بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على بني آدم لباسا يواري به سوآتهم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلكم تذكرون. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. وبعد، أيها الآباء والأمهات، أيها المشايخ والأعيان، أيها الجمع الكريم، أقول في أعماق نفسي وأزف إليكم أطيب التحيات قائلا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنيئا لنا جميعا أن نلتقي في بيت من بيوت الله في هذه الأمسية المباركة، نتذاكر فيها أمرا من أمور ديننا، ونتواصى فيه بالتمسك بالكتاب والسنة على نهج السلف الصالح. إن هذا لمن أكبر النعم، إنه ليوم مشهود ويوم يسجله التاريخ في ناصع صفحاته. أسأل الله العلي العظيم أن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا، وأن يغفر لنا جميعا، وأن يدخلنا فسيح جناته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴiiɗo e meɗen, moƴƴori en waɗugol en ɓiɓɓe Aadama. Ɓiɗɗo Aadama ko teddinaaɗum. O moƴƴori e men kadi waɗugol en julɓe, jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, mofte suɓaaɗe suutaa hakkunde yimɓe ɓen, tensaaɓe, ɓurɓe moƴƴude e banu Aadama ɓe fof maɓɓe. O moƴƴori e meɗen cellal, e neema, e hoolaare, e hettaare, e ngalu, e neemaaji ɗi tawata si en limtii ɗi en anndataa no ɗi foti. O moƴƴi e men, o tummbindiri en e ndee nokkuure ɗoo, nokkuure teddunde e ley konngol mawɓe meɗen tedduɓe, tawi ko mottindiri en kadi ko fii makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗii ɗoo neemaaji aggondirɗi, ɗii no haanaa yetteede, sabu ko yettugol neemaaji ɗin Allah watta sabu e majji ɗi duumoo, ɗi ɓeydoo, ɗi waɗee barke. Ko waasugol yettugol ɗi ngol dullana neeminɗo on watta haa o ɓoora neemaaji ɗin, maa o ɗuyta barki e majji. En yettii mo, en irritike wonde ko kanko tun haani reweede. Hiɗen irranoo Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, wonde ko o jiyaaɗo Allah, kono ko o nelaaɗo Allah. Ko o suɓaaɗo suutaa, hoolaaɗo, halfinaa ka diina, ka tawata hannde kadi Allah jaɓataa rewireede diina wokka goo sinaa kan. Hiɗen irranoo mo kanko Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, wonde o yottinno ko laaɓuɗo reedu, ko moƴƴuɗo, ko yurmeteeɗo, himo yiɗi en, himo yurmaa en, himo aanani en. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Nelaaɗo no maapani en, no aanini en, kala ko tampinta en, ko lorrata en kon fof, haray no aanini mo, ko ɗum waɗi o rentini en e ɗum. Himo rerɗi en wonu julɓe, wa'uɓe wano Allah yiɗiri yo en wa'u non. حريص عليكم بالمؤمنين. Himo yiɗi en wonu julɓe. Ko ɗum waɗi o accaali hay huunde kono watta en julɓe moƴƴuɓe, ɓattina en ka moƴƴi ton, si wonaa o yeetike en ɗum, o rerɗinii en yen waɗu ɗum. Oo ɗoo Nelaaɗo wa'uɗo nii, en torike Allah yo Allah yoɓu o ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓunoo ɓe o nelnoo ɓen kon fow. Yo Allahu immintinnoy mo e nokkuure ɓurnde teddude, nde o immintinnoyta jiyaaɗo makko mo o ɓuri yiɗude. Ɗum ko Almaqamul Mahmud. Yentori mo kanko Allah yo waɗu en enen kadi jeyaaɓe e mofte o Nelaaɗo, jaɓanɓe mo, nanani mo, iwtiri ɓaawo makko ka konnguɗi mum e ka kuuɗe muɗum. Yo Allahu arsiko en tefoore makko nden, ñande tefoore makko nden ɗaɓɓaa. Yo Allahu arsiko en hoɗidogol e makko ka aljanna ɓurɗo toowude. Nde toolannde men nde tooliɗen ɗo, yo Allah waɗu sabu e nde ɗo naatugol ɗen aljanna e yaafegol ɗen bakkatuuji men ɗin, ɗi fof majji kesi e keɗɗi, ɗuuɗuɗi e fanɗuɗi, njanɗuɗi e feeñiiɗi e suuɗiiɗi. Amin. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, en weltanike ɓe almaamiiɓe nde juulirde ɗo, e conseillerɓe nde juulirde ɗo, e kala mawɓe fewjooɓe nde juulirde ɗo, nde wonnoo ngal tummbondiral ɗo, ko kamɓe woni ko nodditi ngal tummbondiral ɗo. Yentori Allah, yo Allahu fowɗu balɗe maɓɓe ɗen, moƴƴina battaneeji men enen fof, enen e maɓɓe. Yo Allahu ɓoynu ɓe fewjugol fii no ko moƴƴani Lislaam. Ko wano non en weltanto kaadirɓe meɗen no nder ga, ɓe tawata alluje muɗum no toowi e gannde. Kamɓe kadi accutugol haajuuji maɓɓe e hitteeji maɓɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe seenoo ɓe tooloda e men ɗo. Haray hiɓe haana jarneede, weltane, en weltanike ɓe, yo Allahu yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude kamɓe kadi, ɓeydana en, ɓeydana ɓe peewal, ɓeydana en hijaabu, enen e ɓeynguureeji meɗen. Wano non weltoranten ɓe fewjooɓe ɓen ɗo telen ka dawla, ɓe newnugol sifa wano ɗee tummbondire no waɗeede nokkeeli ɗin fow e nder leydi men ndin, hay gooto alaa ka e ɓittineede, mo bee no wowlirde Lislaamu on wano wakkilori non. Hay gooto alaa ka e ɓijeede, alaa ka e ɓittineede. Hiɗen anndi ɗum ɗo ko ɓay ɓe newni, en tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ ɓe ɗum ɗon ko ɓuri moƴƴude. En weltanike sukaaɓe meɗen e ɓe nooneeji ɗin fow, mo bee beru ko woni e waɗde kon. Haray sukaaɓe ɓen no waɗi nooneeji. Woɓɓe goo no wakkilii ka diina moƴƴi, no jogii deftere, binndi e kiikiiɗe, no janngude. Hiɗen anndi leñol si ngol tedday, leydi si ndi tedday, nation si o tedday, ko o teddirta ko ganndal. Refti dankoo ganndal ngal ɗon non ngalu e laamu nunɗungu. Tawi nation yeebotoowo ko sukaaɓe ɓen bonata lancoo. Hiɗen weltanii ɓe sukaaɓe, en tori Allah yo Allahu tabintin ɓe e muuɗum. E sukaaɓe nooneeji ɗin fow kadi, gooto kala beru moƴƴere hun ko woni e waɗde kon, himo annditana, himo jarna. Enen hiɗen wa'i wa haɓɓoowo hoggo. Ɗon anndi, si tawi hiɗa haɓɓude hoggo, maa hiɗa howde hoggo, taway goɗɗe goo no ton ko ñolɗe, goɗɗe goo no ton ko turiiɗe, goɗɗe no ton ko semmbuɗe, goɗɗe no ton ko sewɗe. Kono ko ɗen ɗon fof hawtata wona hoggo. Ko leggal ko ngal njanɗi wo, si kanngal ngal won, ngala fempaama ɗo, ngala fempaama to, heɓaaki goɗɗe goo ko soɗito hakkunde majje, haɗataa ko howanaa kon hewtee ka. Hiɗen anndi no woodi e sukaaɓe waɗuɓe ɗo ko tawata taariha yejjitantaa ɗum. Ɓen kadi hiɓe haana jarneede telen golleeji goo. Ɓe wi, "Rubba darratin nafi'a." No waawi huunde eɓɓiranoonde fii bone nde wontoya nafoore. Hiɗen torani Allah sukaaɓe men ɓen ɓe fof maɓɓe, yo Allahu reenu ɓe, ayna ɓe, ɓeydana ɓe peewal e nunɗal e yaajeende e neweende. Yo Allahu arsuku en enen e maɓɓe fow heƴugol ka nder Lislaam, wona nder ton, wuura nder ton, maaya nder ton, naata aljanna. Haray en weltanike kala seeniiɓe ɗo, ɓay seenagol ɗo yimɓe ɓen, hay gooto ardaali ɗo doole. Wonaa police toggi ɗo goɗɗo addi mo, wonaa laamu forsi goɗɗo ɗo addi mo, mo bee aran ɗo hoore mum tawaiya tan. Haray en weltanike ɓe foppu maɓɓe ko aldaa e senndindirgol, en torike Allah yo Allahu yoɓu en moƴƴereeji ko o yoɓata tummbondirɓe sifa ɗe tummbondire ɗo. Allah ta en hootude e bakkaatu. Allah taw hara ko nafoore aranɗen ɗo. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, ɓe maakani en toɓɓere ko yewteten ɗoo kon. Ko fii ɓornateeri sonnaajo julɗo. Ko honɗum Lislaamu yamiri sonnaajo julɗo yo o ɓorno? Si tawii ko nii alhaali on wa'i, ko nii toɓɓere nden wa'i, haray en yewtay fii conci sonnaajo on, ko honno Lislaamu yamiri mo yo o ɓorno. Annden ko conci honɗi sonnaajo on ɓornotoo, ko hombo yamiri mo yo o ɓorno ɗin conci. En yewtay adden mise e sonnaaɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe, ko honno kamɓe ɓe ɓornoraynoo, ko honno ɓe wa'annoo Lislaamu si Lislaamu yamirii ɓe. En yewtoyay toon ka laaɓugol reedu e ka maapanagol en, rentinoyen fii jalkutugol awmagol yamirooje Alla ɗen. Tentinii ko yowondiri e ɓornateeri sonnaajo julɗo. Sabu na si wattanaama yila, en taway no wa'uɗen non, haray no hulɓinanii en. Ko honɗum waɗi ɗum? Hannde enen ka wonɗen ɗoo, Lislaamu on ko enen halfinaa mo. Tentinii mawɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Alla danndu Lislaamu laƴugol fewndo ɗoo, ko enen wonɓe fewndo ɗoo ɓen, ko enen lannditetee. Feƴƴinooɓe ɓen wakkilinoke fewndo muuɗum. Aroyooɓe ɓen, ɓe wakkiloyto fewndo maɓɓe. Kono ndee tummbere fewndiinde fewndo ɗoo, ko enen lannditortee fewndo ɗoo Lislaamu on. Si moƴƴii, ko enen moƴƴini. En hettay njoddi ndin. Si bonii, ko e hoore men yantata. Amma conci sonnaajo on, telen ka Lislaam, conci ɗin taho ko neema mo Alla neemini ɓiɗɗo Aadama, senndindiri ɓiɗɗo Aadama e tagoore luttunde nden. Ko ɗum waɗi, kanko Alla o wi'i en ka Alqur'aan, "Ya bani Aadama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha, wa libasu taqwa dhalika khayr." Ɓiɓɓe Aadama, men cippinanii on conci, ko surroron, ko surriron hoore mooɗon. O wi'i nokku goo ton, "Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, wa kulu washrabu wa la tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin." Ƴettee cuɗaari mon ndin tuma kala nde juuloton, maa tuma kala arɗon ka juuleteeɗon. Ɓiɗɗo Aadama on no teddiniraa surritagol. Ko ɗum waɗi baaba men Aadama, ɓay seytaane janfike ɓe, cuɗanii ɓe, fenanii ɓe, haa ɓe jarbii ko Alla haɗi kon, ɓe ñaamii leggal haɗaangal ngal, conci ɗin ɓooraama. Ko honɗum ɓe wannoo? "Fa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna." Ɓe tetti kaaki tigi, ɓe taƴi baape, ɓe baki e maɓɓe, fii ko haanaa yi'eede kon wota yi'o. Ɗum ɗoo ko teddungal ngal Alla waɗani ɓiɗɗo Aadama, ko tawata tagooreeji goɗɗi goo, kañum heɓaali ngal teddungal ɗon. Daabeeji ɗin, ko tawata daabe on no moƴƴi ɓanndu woo, ko ngarbi woo, taway surraaki. Jooni non, oo ɗoo neema, seytaane no añani en o gila neeɓi, o faalaaka neeminoɗen oo neema ɗoo. Ko ɗum waɗi Alla anndintinni en enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, he, ta en tewto seytaane dey, o mo haɓɓiti, o ɓooray en, o itta conci ɗin, ko haanaaka yi'eede ko yi'ee. "Ya bani Adama, la yaftinannakumu shaytanu kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima." He ɓiɓɓe Aadama, wota seytaane janfo on, fitina on dey, wano o gerdunoo mawɓe mon ɓen O eti haa o ɓoori conci maɓɓe ɗin, fii yo ɓe wirto ko haananoo ka yi'eede kon yi'oo. Himo jokki en non. Mi tanƴinii fewndo o zamanu men ɗoo, ha, o wakkilike, o golli, résultat kadi yi'aama. Ɓay yahi haa woodi e ɓiɓɓe Aadama wi'uɓe, haray tigi tigi on ɗii conci, ɗum no fota e itteede. Wano Europe, hiɓe jogii journal, ɓe yaltina journal. Hiɓe holli ɗon neene on e baaba on e ɓiɗɗo on, hiɓe jogondiri, hay gooto waɗa hay gaarawol. Neɗɗo no fina haa o ɗantoroya. O sikka o fini tawa ko e ɗaanaade o woni. L'islam no yamiri sonnaajo yo ɓorno noone no lislaamu faaliraa non. Hiɗen foti anndugol taho, so a naati ka nder lislaam, haray wonaa an fewjanta hoore maa hannde kadi. Wonaa an suɓotoo ko wowlata kon, wonaa an suɓata ko waɗata kon, wonaa an suɓata ka yahata ɗon, wonaa an suɓata ko ñaamata kon e ko yarata kon e ko ɓornotoo kon. Hannde kadi ko lislaam jogii konngol ngol. Ko ɗum wasi Alqur'aana wi'i en, "ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم." Haananaa gomɗinɗo gorko, maa ɗum gomɗinɗo suddiiɗo, si tawii Alla e Nelaaɗo ñaawii huunde, yamiri, nde on tigi innata, "Min kadi miɗo jogii ton feere." Ɗum alaa ton. Min kadi lan mari ɗon feere. Ɗum ko sinaa Alla e Nelaaɗo yamiri. Si ko hakkunde meɗen, ii, mo bee no waawi addude feere muuɗum, piitindiren, ndaaren ko feere honde ɓuri moƴƴude. Kono si ko Alla addi feere, maa Nelaaɗo addi feere, haray ko honɗum haanani julɓe ɓen? إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Konngol julɓe ɓen, ko woni kon si tawii ɓe noddaama faade ka Alla e faade ka Nelaaɗo Alla, bi maanaa ɓe noddaama e yamiroore Alla e yamiroore Nelaaɗo Alla, ko woni konngol maɓɓe ngol ko wi'ugol, "Men nanii, men jaɓii, men ɗoftike." Ammaa haa mi miijitoo, maa haa mi ndaara, maa haa mi diisinoo ɓee ɗoo, maa fewndaaki taho fewndo ɗoo, ɗum ɗon wonaa konngol julɓe ɓen. Idan lislaamu on no yamiri sonnaajo suddiiɗo on yo buumu ɓanndu makko ndu. Yo buumu ɓanndu makko ndu. Heɗoɗen Alqur'aana meɗen no yewta en. Wonaa wi'ugol ko Abu Hurayra filli, maa ko Jaabir, maa ko Anas, maa ko oɗo e oɗo. Hadiis on, ɓee no wi'i ɗum, ɓee no wi'i ɗum. Alqur'aana on haalani en. Alqur'aana wi'i, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن." Alqur'aana wi'i, taw ka fuɗɗoode to, yeeto gomɗinɓe worɓe ɓen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, wota ɓe ndaaru ko harmi. Yo ɓe reenu farjiiji maɓɓe ɗin, awraaji maɓɓe ɗin, wota ɓe waɗu ko harmi. Ko ɗum ɗon ɓuri ɓe laaɓande. Alla non no humpiti ko ɓe woni e gollugol kon, woni e gollude kon goy. O wi'i, wi'u kadi sonnaaɓe ɓen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, wota ɓe ndaaru worɓe jananɓe, wota ɓe ndaaru ko harmi kon few. Yo ɓe reenu hoore maɓɓe, yo ɓe reenu gude maɓɓe ɗen. Wota ɓe feññin cuɗaari maɓɓe ɗin, si wonaa ko feeñi kon e ndin cuɗaari. Yo ɓe fontu tiggaaje maɓɓe ɗen, ɓe hibba e hoore maɓɓe. Yante nene men Aisha radiyallahu anha no firana en ɗum ɗo. "وليضربن بخمرهن على جيوبهن." Yo ɓe cippin tiggaaje maɓɓe ɗen, ɓe buuma ko udditii kon e dolokkaaje maɓɓe ɗin. Ko honɗum udditii? Ko wi'aa jayb, juyub ko jam'u jayb. Jayb ko dolokke on ka seekiraa ka hoore nden sorirta ɗon. Ko ɗum wi'etee jayb. Yo ɓe ƴettu tiggaaje ɗen, ɓe hibba haa suuɗoya daande nden, daande dolokke on. Neene men Aisha radiyallahu anha, o maaki, hadis selluɗo. O maaki, "Rahimallahu nisaa Qurayshin, ma ashrafahunna." O wi kanko Aisha, yo Allah yurmo ɓe sonnaaɓe Qurayshiyankooɓe. Emba ɓe no teddi. O wi emba ɓe ko hersooɓe, emba ɓe no moƴƴi. O wi yo Allah yurmo sonnaaɓe taakanɓe ɓen Madina. O wi ɓen ko surritotooɓe. Nde Allah cippini oɗo aaya, "Waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Nde Allah cippini oɗo aaya wonde sonnaaɓe ɓen yo ɓe fontu tiggaaje ɗen, ɓe hibba e hoore maɓɓe. Gooto kala immi kisan yahi yananoyi wudere nde marnoo nden. Tawa naa nde haddii nden tawa, wonaa ko ɓorni kon kadi, wudere feereere no marnoo. Seeki nden ɗon kisan, tiggi, buumi mentu mentu. Ɗum ko Aisha woni e wiide ɗum. No woodi e filla e goɗɗo goo, mo Safiya filli e makko. Safiya ko sonnaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Safiya bintu Huyay. O itti Aisha radiyallahu anha, fahi. O wi ɓaawo oɗo aaya cippike, "Waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Ɓaawo aaya ɗo cippike e Nelaaɗo, Nelaaɗo janngi mo ka juulirde, worɓe ɓen nani aaya on, gooto kala hooti ka galle mum. O wi, "Fa bada'a ar-rajulu yaqra'u al-ayata ala zawjatihi wa ibnatihi wa ukhtihi wa dhawil qarabati minhu. Fa kullu wahidatin amadat ila martin laha, fa shaqqathu, fakhtamarat bihi, aw fa'tajazat bihi." Ɓay aaya on cippike, Nelaaɗo janngi mo, worɓe ɓen nani mo, gooto kala immi yahi ka galle muɗum, jentitee ɗo moƴƴi, watten fondo ɗo, ndaaren, eɓɓindiren ɓee ɗo no ɓe wawno non hanki, enen no wawɗen non hannde. Ɓay tun ɓe nani aaya on, gooto kala immi yahi ka suudu muɗum, noddi ɓeynguure mum nden kisan. Rewɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen, banndiraaɓe ɓen, gollooɓe ɓen, kala debbo mo tawata on tigi, konngol mum no hewta ɗum. Ɓattindiri ɓe fop kisan, janngi ɗon aaya on. Allah cippini hannde, "Waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Ɗo hannde rewɓe ɓen hare naa non ɓe wawno law. Rewɓe ɓen adal Islam, ɓe ɓoortono haa laaɓa. Si tawi no ɓe yani ɓe wangade suudu ka, ɓe ɓoortono haa laaɓa. Ko ɗum watti debbo goo wi, "Al yawma yabdu kulluhu aw julluhu wa ma bada minhu fala ubihuhu." Debbo goo no wango, o wi hannde ɓoorete haa laaɓa, piiji ɗin fof yiyete hannde. Kono non, wota yette ɓeya ɓen dey hayno ɗon yiya ɓay jooni awa fof yaltiti sikka kadi memete. Memataake dey. Idan ko honɗum wayliti ɓe nde wootere? Itti ɓe e ko ɓe woowunoo, ko ɓe waawunoo, ko ɓe tawnoo kon, ko ɓe anndunoo kon, naamuuji ɗin fof. Lislaamu, oɗo aaya ton ɓaawo ari, gooto kala yahi janngi ɗum ka galle muɗum. O wi sonnaajo kala nanɗo aaya on, immoto kisan yaha na wudere nde mari nden, ƴetta kisan tiggo ɗon e ɗon. Wonaa wiigo jooni, a fewndo ɗum no wuli. A jooni, a no hewti fewndo jooni, accen haa yeeso seeɗa, ma haa mi ndaara si tawi yimɓe ɓen fof waɗi ɗum. Kamɓe hiɓe anndi ɗum ko yamiroore immorde ka Allah. Si Allah yamiri ko bee waɗee. Si Allah yamiri no haana waɗeede. Si tawi no jooni, laamu ngun yaltinɗo jooni décret. Kala debbo mo tiggaaki, kala debbo mo buumaaki, ɓe yaltini ɗo, ɓe honki ɗo kanji ɗiɗi yo yaltu ka saare ndaara. Kala debbo mo fottu ɗon o buumaaki, yo hewto e siirete. Waɗon mo loyru 80. O ittine million 2. O soke lebbi 6. On décret yalti, janngaama ka télévision, wolaama ka radio. On tumaati fof wanno kaddaaje. Hein? Ah, jooni enen en hulay yaltinoowo décret mo annduɗaa oɗo pellet ñande goo o folloto ma, ñande goo o maayay. O tambe ngayka ase haa lugga o watte nder ton. Ko wattete ko watte ɗon, o hayke ton, o accite. Tawa hannde kadi o waawana hoore makko hay huunde. Oɗo en ɗoftoto, oɗo accen Almaliku Dayyan. Lanɗo mo maayata on. Follataako. Hino haani. No haani ka ɗofte. Ko ɗum wasi kamɓe, ko ɗon e ɗon ɓe waɗi. O wi kanko Aisha e filla e goɗɗo goo, nafs on ɗon hadis. O wi ɓe ari tawi suddiiɓe Ansariyankoɓe hakken ko ɓe tiggi, ɓe buumi mentu mentu. Ay kam ɓe jogi cukuli bus. Ɓe buumi, o wi a sikkay ɗi colli ɓaleeji, iɓe juula ɓaawo Nelaaɗo, sa yeƴƴitike toon, a sikkay ko colli ɓaleeji tun woni toon. Idan holli wonde kadi hari ɓale on kadi no woodi koy. Hay si dane on no woodno, kono ɓale on kadi no woodno. Ka anna ala ru'usihinna al-ghirban. Ko nassu on kono ardi. A sikkay ka ko'e maɓɓe ko woni toon ko ɗi colli ɓaleeji kaakaaji. Oɗo aya wi'i ɗum ɗo. Aya goɗɗo wala Suratul Ahzab wi'i hon ɗum. Allah wi'i ɗon. Ko ɗum ɗo anndano fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi yamiroore ari, gooto kala faalete hara ko kañum atti gollitirde nden yamiroore ɗon. Sonnaajo on, Allah wi'i mo ka Suratul Ahzab, ka anndingol en wonde haray enen hiɗen haani yamirde sonnaaɓe ɓen yo ɓe ɓorno conci ɗi Lislaamu yamiri ɓe yo ɓe ɓorno ɗin. Allah wi'i en ɗon, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna." Allah noddi Nelaaɗo mum on, o noddiri mo annabaagal. "Ya ayyuhan nabiyyu", ko an yo annabiijo. "Qul", wi'an, "li azwajika", sonnaaɓe ma ɓen, "wa banatika", yeetoɗaa kadi ɓiɓɓe ma rewɓe ɓen, "wa nisa'il mu'minin", yeetoɗaa kadi sonnaaɓe julɓe ɓen. Sonnaaɓe julɓe ɓen, sen wattani ilay ɗo, ka banngal balaaga, o innaali "wa nisa'il mu'minatin". O waɗi idaafa sonnaaɓe ɓen faade e julɓe ɓen. Holli wonde haray ko gorko julɗo on haani yamirde kisan debbo on, maa kala mo o tawata konngol makko no yaha e muɗum. Sonnaaɓe tawa ko julɓe fewjata fii maɓɓe. Wi'anaa ɓen ɗon kadi. Honɗum wi'antaa ɓe? "Yudnina alayhinna min jalabibihinna." Yo ɓe cippin e maɓɓe, yo ɓe hibbu e hoore maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin. Ndaare, jalabibihinna, jalabib ko jam'u jilbaab. Goɗɗo daro noon sabata, ndaari ko ino ɓorni jilbaab. Hono konngol ngol Alqur'aan addi ngol tigi, yennira ngol ɗon waɗɗo ko ngol wi'i kon. "Yudnina alayhinna min jalabibihinna." Jalabib ko jam'u jilbaab. Yo ɓe cippin, ɓe accita e hoore maɓɓe, ɓe jippina, ɓe yurtina jilbaab. Sen faamaali ko wi idna ngol jippingol ɗo. Gooto e taalibaaɓe Abdullah ibn Mas'ud, himo janngina, goɗɗo indi, "Min mi faamaali tigi o idna, ko honno won cipi yudnina alayhinna min jalabi, honno ɓe jippinirta jilbaabuuji maɓɓe ɗin?" O yahi o ƴettoyi tiggaare, o inni, "Acce hakke, mi naa mi suddiiɗo, kono acce mi holla on ko honno gerdetee." O addi, o hibbi hoore ɗo, o cippini haa o buumi yeeso ngon, wakkiti yitere wootere ñaamere nden. O wi'i, "Ko ni?" O yi'i, o inni, "Hii," o inni, "A ko ɗum woni idina. Yudnina alayhinna min jalabibihinna." O e ɓe cippi, ɓe itta ka hoore ga, ɓe adda, ɓe yurta, ɓe cippina haa heddo yitere wootere. Ɗum ɗo yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ko ɗum ɗo ɓe annduno. Ɗum ɗo ko yamiroore immorde e Allah, o fewtini Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o wi'i yo Nelaaɗo yamir ɗum kadi. Nelaaɗo yamiraano? Nelaaɗo yamirno. Seeɗa Nelaaɗo yamirno. Fewndo ko o jombi Safiya bintu Huyay. Ɗon anndi Huyay ibnu Akhtab, ko kanko wonno hooreejo Alyahuuduɓe ɓe Madina. Nde o haaldidi e makko, o firti aadi ndi, julɓe ɓen yahani ɓe, ɓe waɗi gere, julɓe ɓen fooli, Ɓe nangi fayɓe ɓen e rewɓe. No jeyano e nanga ɓen ɓiɗɗo makko jiwo. Kanko Huyay ibn Akhtab wiyete ɗo Safiya. Ɓe sendoyi on ɗon hawriti geɓal Nelaaɗo ngal sallallahu alayhi wa sallam. Ɓen Nelaaɗo men yeɗima o ɗo. Ko heɓoyi kon ka jihaadi. Ɓe inni ndaaren. "Idha hajabaha faqad tazawwaja biha. Wa in lam yahjibha faqad tasarra biha." Si tawi tun o buumimo, haray o waɗimo ɓeyngu, yani o jombimo, o rinɗinimo, o jombimo. Si tawi o buumalimo, haray o waɗimo ko o korɗo, e korɗo buumagol ngol naa ko waɗɗiɗo. On to maati, "Falamma rakiba ma'aha hajabaha." Ɓay o waɗɗike tun, o buumimo kisan. Ɓe ne yo, "Idan tazawwaja biha." Idan fatazawwaja biha wa ja'ala itqaha sadaqaha. O jombimo, o waɗi e honno tenge makko o rinɗingol mo. Dalil goɗɗo goo, sahabaɓe ɗiɗo altawi Allah sallallahu alaihi wasallam darode e sonnajo muɗum, wiyeteɗo Sawda on. Ɓe darodi, ɓe ya ari ronki andutude, ɓe ari, ɓe ɓatti tu, ɓe tawi no Nelaaɗo no darode e sonnajo. Ɓe fokkiti ƴiɗam buret. Nelaaɗo ni, "He, he, are ga, are, are, are ɗo. Are. Ko ɓe ngo anndi. Ko ɓe ngo anndi. On anndi ko tarde bonno buuɓi ɓe annditaali mo. Si wonaa no ɓe annditaali, on haɗa, haa to jinaani Allah noddugol ɓe ninna, "He, ko ɓe ngo anni." O wi, "Ko mi yeetori on ɗum, ko ta seytaane bugo goɗɗum ka ɓernde moɗon." Ƴeewa on toon ɓernde mon nden sikka inna Nelaaɗo no darode debbo janano to. Ko ɗum mi addi ɗum. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗo ko qaida moɗanaɗo. A neɗɗo teddinaɗo wota daro nokku ka tuumeteɗa. A karamokojo a yahi ka beere ne yareteɗon, ka takko baaru beere, ma ka ɓe porta ñooge on toon. A darike ɗon, joni hay so tawi ko hunjagol Qur'ana wonɗa ɗon, mo ari tawima ɗon. Min mi ngalɗi. Hakkunde Yalla ustaz mi tawi ɓe ka takko, ka dambugal ka ɗum, ka Matiyasum to, ka Masim to. He, Ceerno en, mi fotti e Ceerno, ɓe jogodiri e jiwum ni. Hay so ko ɓeyngu ma si tawi anndaka, ta jaɓu jogodiri on yaal toon ka taraw. Si tawi noon fof o anndi ko ɓeyngu ma jogodiri e yaw. Ya neɗɗo yo woɗɗito nokku ka tuumeteɗo. Sa ɓattike ka tuumeteɗon tun, ɓe tuumete. Feere wala, ko jogiɗa martaba o. Nelaaɗo noon fiɓota ɗum ɗon, ɓe waɗ ɗum ɗon, ɓe halko. Ɓay mo tuumi Nelaaɗo sifa ɗum ɗon, hara o halki ko. Hara o perdi. Nelaaɗo noddi ɓe anndini ɓe. Idan ɗum ɗon holli wonde. Hadis Aisha radiyallahu anha. Ka tawaf, o wi, "Kunna idha hadayna ar-rijala asdala ihdana khimarahu ala wajhihi. Fa idha mararna aw marru rafa'na." Eɗen anndi ka hajju, sonnaajo on siko kanko tun, yeeso makko ngo nayo buumungo few. No harme makko o buumugol yeeso ngo, hay siko buumayno ɗo yeeso. Buumugol yeeso ngon e newe juɗɗe ɗum ɗon no haɗa e makko few. Wano haɗira gorko non, buumugol hoore mum nden, ma wattagol conci ño'aaɗi. O wi kono ɗum ɗon e kokola muɗum, nene men Aisha wi si tawi ɓe wangari, si ɓe feppondiri e worɓe ɓen, tawi worɓe yiyayɓe ɗon, o wi goɗɗo e maɓɓe kala kamɓe sonna ɓen, kippinay kisan, e tiggare nden ittande ka hoore ga, kippina, buuma yeeso ngon fi wota worɓe yi ɗum, haa ɓe feƴƴa, ma worɓe ɓen feƴƴa ɓe. Haa to jina e addugol dalilji wonde ɗum ɗo, defte no wallifa fi muɗum, tafsirji ɗi, ɗi foppu majji. Ƴette tafsir Ibnu Kasir, ƴetton tafsir Ibnu Jarir Ibnu Tabari, ƴetton tafsir Alusi, e tafsirji ɗin foppu ɗi no ɗi woniri noon. Kala ka arɗon ɗo ko ɓe addanay on qissaaji ɗuuɗuɗi e riwayaji ɗuuɗuɗi, wonde haray sonnaaɓe ɓen on tumaati nun, kamɓe ko ɓe buumotonooɓe. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam on ɗum maaki. Laaɗo maaki, "Al mar'atu awra. Idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu. Fa aqrab ma takunu min rabbiha fi qu'ri dariha." Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam mo maakata sina goonga on. Mo Allah yamiri yo en jaɓan mo kala ko o wi'i. E kala ko o addani en. "Fama atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Kala kon laaɗo addani on jaɓe, jaɓiron juuɗe e koyɗe, sabu na ko goonga, ko kanŋe, no selli, no moƴƴi. Kala ko o haɗi on pottite, sabu ko nambara, ko bone, ko musiba. Oɗo wi'i en, "Al mar'atu awratun", debbo ko awra. Ɗo o wi'aali sina ɗum ɗo ma sina ɗum ɗa. O wi'i debbo ko awra. O wi seede mum si tawi debbo on yalti, seytaane coobay mo. E riwaya goo wi, seytaane ƴurina mo kala mo o, ka o rewi, seytaane inna, "Hey, ndaari yimɓe ɓen fof no ŋalɗi e maaɗa." Ko ɗum no woodi rewɓe goo mantortooɓe inna, "Hey, hey, hannde ko mi ɓornino o complet an ɗo, udi o ɗo ɓay mi ɓorni, hey, mo kami rewi feƴƴo yimɓe fof parano ndaaranmi. No jokkintinnanmi gite." Ay, ɓe fof si ndaarima ɗum moƴƴanaama. Accu haanoɓe ma ndaarde ɓe ndaare. Kono si tawi an gite ɗe yimɓe ɓen fof yana e ma, ma woɓɓe manta, woɓɓe manta gite, "He, o complet ma ɗo no nangu ma. Hey, ka, fewndo ko rewɗa ɗon, yimɓe ɓen fof hari no ndaarude ma. Yimɓe fof no na o jiwo ko mo honto ni. Emba o, emba ɗum no fotani o." Ko seytaane, seytaane ko non cuɗirta. Nelaaɗo maaki debbo on ka o ɓuri ɓattaade jeyɗo mo on Allah. Ka o ɓuri ɓattaade Allah ɗon, ka Allah ɓuri mo yiɗude ɗon, ko ka woni ka nder galle makko. Fannin himo ka nder galle makko, himo e jam. Si o yalti, ko heewi kon, ko imma o fitina goɗɗo, ma goɗɗo fitina mo. Ko ɗum heewi, ko ɗum ɓuri heewde. Aban e wiyata ɓe yaltata. Kono si on tigi yalta, yo wattan yila. An suddiiɗo on, e to an kadi wallira jama on, harana memmingol piiji ɗaaninooɗi. Wona fitingol yimɓe ɓen. Si tawi ko suuɗetenoo kon fof yaltinaama e kene. Sikkuɗen en seeda e sida, seedata e sida, wallahi. Si tawi gulli ɗi yaltay, laɓordi ndi yaltay, buse ɗen no e kene, endi ndin no e kene, piiji ɗi fof no e kene. Hein? No jillondira, no ukkondira ka otooje, ka marcheji, ka nokkel ɗi fof. Innen ɗum ɗon, nge huɓɓata, ɗum wona goonga non. Ɗum ɗon non na ella enen. Wallahi, hiɗen hawni, ko Allah waɗi en wo, hiɗen foddi e muɗum. Sabu na goɗɗo yeddata ɗo Allah haa waɗen mo embargo. Haɗen mo fii o yeddi Allah, ɓay oɗo no yarde beere en faalaka mo fes, bolonda on fof taƴike mo, ɓay o yaray beere. Ɓay o fiimay dorog. Ɓay debbo on, ɓay o ɓornata ko moƴƴi. Ɓay jiwo on o tiggata ko. Ɓay o ɓornata ko sifa koy ko mini jupe hoy. Hi ko feccere busal on o ɓornoto. Menen men faalaka mo, men faaldaka mo e makko ɓe, en taƴi en ɗam. Haaju amen na haaju ma, haaju ma na haaju amen. Honde watten ɗum? Naali waɗoyta kono waɗaali taw. Kala ka yiɗen en jonindiri juuɗe en haldi a waɗo ko halduɗen kon ko satti wota mo firta dey. Sa renaki ɗum waɗa ko haɓugol Allah e Nelaaɗo Allah. Idan, en ara e nden toɓɓere ɗon yeeso, inchallah. Julɓe ɓen foppu maɓɓe, karamokoɓe ɓe foppu yiɓe fottani. Malikiyankoɓe ɓen, Shafi'iyankoɓe ɓen, Hanafiyankoɓe ɓen, Hambaliyankoɓe ɓen, e karamokoɓe luttuɓe foppu maɓɓe hiɓe fottani debbo on ɓandu makko ndun ndu foppu mayru ko ndu awra haa heddi yeeso ngon e newe juuɗe ɗen. Hanafiyankoɓe ɓeydi pele teppe ɗen ley. Ko ɗiɗo tati woni ko yeddondira. Kono ko lutti kam fof, alaa julɗo, karamokojo julɗo, wiɗo no dagi debbo on yo yaltin ko lutti ɗon kon. Heddi yeeso ngon, e newe juuɗe ɗen, e pele teppe ɗen, ko ɗiɗo si tawi yeddondal no are mum. Imam Malik no wi si tawi debbo on juuli, soɓɓunu junngo makko ndun ɗo, ɓodde soɓɓunu junngo on ɗo no yi'o, julde makko nden ko bonde. So juuli, daande makko nden ɗo no yi'o, julde makko nden ko bonde. So juuli, feccere hoore makko nden no suku ndun no yi'o, julde makko nden ko bonde. So juuli, beccal makko ngal, busal makko ngal, beleru makko ndun goɗɗum no feeñi ton, julde makko nden ko bonde. Ɗon ɗo yedduna laayi muɗum, ndaara defte men ɗen fof. Ɓodde Ar-Risala haa ka hannoy, Allah hannoy. Ɗum ɗo no nder ton. Ko honto yeddondiral ngal woni hakkunde karamokoɓe ɓen, ko ka yeeso e ka newe juuɗe no wiiruɗen ni. Yande ɗon non ko awra jeya, kana awra. E hoore, ɓe foppu maɓɓe kadi hiɓe fottani. Wonde suuɗugol ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɗum ko sunna, ko yamiraa ɗum, ko ɗum watteno fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon kadi ɓe fottani. Ko honto toɓɓere yeddondiral ngal woni? Ko yarli ɗum ko farilla tawa si debbo on waɗaali ɗum, o heɓay bakkaatu, o nanngete, o lettete. sina Allah yaafi mo. Ka o, ko si o waɗi himo jogii baraaji, si o waɗaali, bakkaatu alaa. Ko ɗo yeddondiral ngal woni. E hoore pellet no fottana, si tawi debbo on buumii ɗum ɗo, o buumiri ɗum ɗo sabu kulol Allah. Sabu ko Allah yamiri, ko Nelaaɗo yamiri, wallahi himo jogii baraaji. Sikke o alaa e muɗum. Ɓaano yimɓe wi'a ɗum no satti, ko nguleendi, e ɗum ko sonja, no ɓitti, no ɗumanni areena. Aha. Jooni ɗum ɗon buumugol yeeso mum ndin nguleendi ɗon. Billahi alaykum. Mi lanndora on sabu Allah. En reena woɓɓe no yanude ɗo e pete. Kaaƴe ka domol ɗo. Tappa ɗon haa heɓa 20 mètres. Asa koloru ɗon haa heɓa 20 mètres, ta fof ko kaaƴe, wona e luubeede. Ma waɗa quatre carré, 2 sur 3 ma sur 4, tappa ɗon haa heɓa 7 mètres ma 5 mètres. Ka. Ɗum ɗon satta, ɗum ɗon kan no hoyi. Ɗum ɗon tawa, ko on tigi heɓata ɗon kon, defantama wureere nden ɗon lebbi ɗiɗi, haa lebbi tati ara gasi. En sikku pooɗugol njaare ƴawna, kañum e birik, e koccu, e janɗe, naɓa ɗum troisième étage, haa étage go heɓo ɗon, haa goɗɗo kadi heɓo, haa goɗɗo kadi heɓo dow ton. Ɗon kan no hoyi. Nguleendi alaa e ɗum. Hein? Aha, ko Allah yamiri kon, ko ɗum ɗon tun metti fii. Enen haajuji men ɗin ɗi fof ɗi metta fii. Ko ɗum waɗi ɓay ɓe wullitino saa'i goo, ɓe arno sahaaba ɓe wullitino, wano Jaabir fillori non. Ɓe ari juulugol, tawi ko fewndo fana. Tawi no wuli haa ka sujjetere, sa sujji, a sikkay ko ƴulɓere yiite sujjuɗa. O wi, "Fa shakawna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam harra ramda, falam yushkina." On tumaati, Allah jippini, "Qul naru jahannama ashaddu harran." Wiiɓe ko yiite jahannama ɓuri sattude nguleendi. Si tawi on wuli, tawi muusi on satti e mooɗon, ndi nguleendi naange ngen ɗo, ko sujjoton ɗo ka leydi ɗo ko, ha, on sujjaali ɗo juulɗo no haaniri non, awa ko yiite jahannama ɓuri sattude nguleendi de. Awa mo wii haray buumagol ngol ɗum no wondi e sonja, no wondi e fiideendi, no wondi e nguleendi, no wondi e ɓitteendi, no wondi e ɗum ɗo. Ñande on tigi wattoya ka gaburu muɗum, ko wattete ton, watta ton, wo o annday si tawi ɗum ton e gaa ko honno ɓuri ɓittude. Idan, en anndi buumugol yeeso ngon ko ɗum ɗon woni tigi on, ko ɗum ɗon haani. Jooni en alaa wiide no waɗɗii ma waɗɗaaki. Ɗon non accen ɗum non ton. Kono non ko ɗum woni ko sunna, ko ko yamira. Ko haani julɗo, si a wi'aama ɗum ɗo Nelaaɗo maaki, ma ari ka Alqur'aana, wota tefu inna ene ɗum ko farilla, kaa ko sunna, kaa ko manduubu. Heewi ɓe lanndoo mi, ene docteur, buumugol yeeso ngon ko farilla, kaa ko sunna? Mi nane ko honɗum e muɗum tawata si mi yeetike ma ko ɗum ɗum waɗata. O, mi faala tun anndude. Min kadi faala anndude ko honɗum mi wowlante, si mi wowlanii ma ɗum hara a waɗay. Wota neɗɗo on wonu tawa kañum ko beru ko aɗa o. An ko beru si wi'aama tun a luubete, ko ɗon ɗum to si waɗata. Yaani si wi'aama farilla ko si tawi haray ɓuttere no nder ton. An a faalaaka baraaji. A anndaa ko honɗum watta e golleeji moƴƴi Allah weltano ma naade aljanna. Wallahi a anndaa. Ko ɗum waɗi Allah no suuɗi welayee makko on e nder ko o yamiri en kon. A anndata, no gasa ko julde ma nden, Allah watta sabu mum naata aljanna. Naata aljanna. No gasa ko sanfara mo ƴettata yurmina miskino okkaama. Ko waɗi Allah kanko naa ko ɗuuɗi ko woni haaju makko. Ɗe dewe men, naa kanko o lelliraaka sakko o lellita. Wi'i ko mottoni yownu buy ɓay ɗo ɗuuɗi, ɗum ɗo nafay lan. Ɗum naa haaju makko kanko. Eɗen anndi o yi'i o naadi neɗɗo jeenaynooɗo, o naadi waɗanooɗo bandiyagal ngal fof, o naadi mo aljanna sabu mo yurmini bareeru yarni ndu. Mawdi bareeru na wonde ma no hikki, kay tawata ɗum no wara ka laawi ɗo. O naadiri kadi debbo yiite sabu ñaari ndu. O haɓɓi ndu, o jaɓaani ndu ñaama, o addanaani ko ndu ñaama. Haa ndu maayi, o inni mawɗi an a yurmataake, an kadi yurmeede, a fodda yurmeede. Anndi jaka na a annda ko honto. Ko ɗum waɗi ɗaɓɓir nokkeeli ɗin fof. Ɗaɓɓir ka sunnaaji, ɗaɓɓir ka yiɗaaɗi, ɗaɓɓir ka farillaaji. Si en faalaama yiltaade khilaaf hakkunde karamokooɓe ɓen, yarli yeeso ngon ko awra, maana awra, saban ko konngol ɗiɗi ɗi waawata ko yeddaade. Fuɗɗinoode gila law. Wano Abdullah ibnu Mas'ud, radiyallahu anhu. E riwaaya Fillaaɗo e Abdullah ibn Abbas. Seede mas'ala on no metti fii. Wona Abdullah ibn Abbas, e wona Al-Hasan Basri. Ɓee ɗo, hiɓe jogii konngol ɗiɗi nokkel ɗin ɗino. Wonde ɓe lande, ɓe inna ko yawra. Wonde ɓe lande, ɓe inna na yawra. Andi muran ɗum no jiɓi. Kono ɓe wi, mi naati, mi memaali ko mi naataali ɓuri ka. Felleti mo buumi yeeso ngon kan hara o yalti e problème. Nde no lando e to awa a buumaɗo ko fiyo no hayno buuma. Kanko o yaltino to, o daɗoyino to. Si tawi jaka mo buumino na problème, kanko buumuno ɗon, himo jogii baraaji, o laawoyke. Si tawi mo buumano no jogii problème, kanko o daɗino ka. Ɗum woni ihtiyab. Kadi hiɗen andi, ka yeeso ɗon, ŋariiji ɗin fof ko ɗon hawtiti. Ɗon woni tumbodiral ŋariiji ɗin. Fayda si on tigi ndaaray ko ɗon ndaarete ka. No fandi acco o yeeso ngo ndaaroya tere goɗɗe goo. Hay gooto jaɓata inne jooni o jiwoɗo meɗen faalama mo okkude. E hoore on tigi annda mo inna jooni noon min buuma yeeso ngon, yi'a juuɗe ɗen e belenji ɗi men hollete ɗum ɗon. Kono noon yeeso ngon kan a yiyata ngo. Sikki hay si ko yette ɗuma ɓen ɓe jaɓata ɗum ɗon ka. Kono on tino wakkilo yigol yeeso ngon tun hara ɓanndu luttu ndun hara o yi'a, hay si ko yo yurno tun ka fenêtre o yaltina hoore nden tun. So yeeso ngon tun mo waawi, ɗum ɗo no waawi yonde mo ka. Idan, nambaraji ɗi fof ko ɗon woni. Hi? Jooni noon ɗon itti, iwi jooni hay tabi'i, jooni ngonɗon kadi ngo moƴƴintinnete haa tawa ko yiiɗo wosi ko hulɗo Allah ko subhanallahi o wiyata. Si tawi na hulɗo Allah, o parni gite makko ɗen haa ɗen mba fusude. E hino maquillage, e hino lin, e hino kale, e hino ɗum ɗo, e hino ɗum ɗo, nambaraji ɗin fof ɓe weɓite kadi watte e hoore ɗon. Ya akhi, kamɓe karamokoɓe wi'uɓe buumugol yeeso ngol waɗɗaaki, no gasa na sifa o zamanu men ɗo ɓe wonno. Ma haysi ko zamanu men ɗo, ɓe daginanaali ma an kadi, ɓi debbo on wi'ama a buumugol yeeso ngol na ko waɗɗima an ya a tintoɗa ɗon. Dagaaki ɗon kadi de, few. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ma kan no ali, "Innama laka al ula wa alayka thaniya." Ndaarugol ngol, ndaarande aranere nden, nde a anndaano fii mum, juhaye tun, kempete tawi no debbo yeeso ma, tun gite ma ɗen yani e makko, ɗum ɗon alaa ko wawɗa, a anndaano. Kono noon jokkintinnugol kadi gite ɗe ndaarano, boɓi ɗin woni e dimborde, ɗum ɗon, no nga nanngitoyoto de, no nganto o alaa toon few. Idan, wano ngol konngol ɗon, ɓen wi'uɓe wonde yeeso ngon ko ngo awra. Yeeso ngon ko ngo awra, ɓe faandi, ɓe wi'i ko faanda to illa ma zahara minha hiya az-zina az-zahira wa hiya thiyab. No ton Abdullah ibn Mas'ud. E riwaya an Abdullah ibn Abbas, iɓe wondi ton. E Ibrahim an-Nakhai, iɓe wondi Al-Hasan al-Basri no wiɗa non e riwaya makko, ɓe wondi e Muhammad ibn Sirin, iɓe wondi e Abul Jawza, e Cheikh Muhammadul Amin Shinqiti, jogiiɗo tafsirul Adwaul Bayan, o wi ko ɗum ɗo woni ko jicci kon. Konngol ɗimmol ngol, wiingol ɗum ɗon wona ko waɗɗi buumugol, kono noon no yiɗa, no moƴƴi, no haani. Kono so on tigi buumaali ɗum yaltintamo l'islam, e no jeeya e ɗum no filla e Abdullah ibn Abbas, riwaya makko goo, ɗum no filla e Abdullah ibn Umar, e Sa'id ibn Jubair, e Qatada, e Ata, e Miswar ibn Makhrama, e Dahhak, e Ibn Zayd, e Awza'i, e Ikrima, e Abu Sa'sa, e ɗum fillama kadi e Al-Hasan al-Basri. Wala kulli na, e nata détail ɗum ɗo fuu. Puisque no woodi enen problème en taw, addo taw yeeso ngon, no woodi taw ko atti ɗum. Ɓay, no woodi wonɓe contre hay koye tiggahoy. Tiggaho kun tawata, yani, mi annda ɓe wonɓe ka l'école ji public. Ko honɗum, ko honno kamɓe ɓe miijitorta. Tiggahoy ɓa miɗo anndi jiwɓe ko ɓe tiggoto kon. Heewɓe maɓɓe yo Allah yurmo lan yurmoɓe. Wona tiggaare ɗaɓɓaande nden few. Ay ɓe tiggoto ka hoore nga tawa daande nden no e kene pettan. Heɓe ñoyi no ɓitti, enɗi ɗin no e kene, piiji ɗi fof no e kene. Kono kun tun si aggama ɗon tun, hay si ko gaara hun agga ka hoore ɗon, ɓe nana oɗo, o duwa ka yaade few, nder ton, o natta nder ton. Ɓe buse mum yaltiti ɓen kan yo naatu. Ɓe enɗi muɗum woni ka kene, ɓen non kan yo naatu. Ko woni bandi kon fof ɗum ɗon ella ala yo naatu, kono oɗo kam ɓay o waɗi tiggaare nden ka hoore makko, ɓay diina makko kan no yamiri mo ɗum ɗon, o hewtinaali taw ko o hay, siwa hewtu ka ɗaɓɓa ɗon, kono hay beru ɗum ɗon, wiye kanko na yo naatu. An o ñaawuɗo ɗum ɗo, ñande tawoɗa Allah wiya on ɗum. Allah Allah wi'i yo tiggo, an a wi'i wonaa yo tiggo. So o tiggike o naata ka l'école ka ñaawataa ɗon, ka laamiɗaa ɗon. Jooni enen en woni dartiiɓe Allah. Jeltitee ko Allah wi'i kon wonande ɓe dartiiɓe mo. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ɓe lorrooɓe Allah e Nelaaɗo. Lorrugol Allah, lorrugol Allah, a waawataa lorrude Allah lorra ka faameten kan. Ɓay a waawataa mo fiɗude hayre, a waawataa mo ɗuytude dépense, a waawataa mo follude, a waawataa mo fellude. Haray mettii mo. Kesi goɗɗo tampinanii ma giɗo ma tun, haray mettii ma ka ɓernde ka. Ko non kadi lorrugol Nelaaɗo, fewndo ko honno watta lorrugol Nelaaɗo? A piyataa mo, a yennataa mo, a wattaa mo e fus, hay huunde alaa ko waawɗaa. Kala ko waɗɗaa fewndo haray ko e ma woni intitaade. Kono si a salanike mo yamiroore makko nden, a sakkike sunna makko on e sariyaaji makko ɗin, a tonti ko o tongi kon, ko o haɗi kon, haray a lorrii mo. Ko ɗum haray ko faandaa. Haray ko honɗum Allah wi'i ɓe? Allah hunii ɓe ɗo. Hay si enen ɗo fof en hawten huɗi goɗɗo ɗo, mi anndaa so naɓe ko laaɓi. Ka. Enen ɗo fof en hawten huɗi, Allah yo huɗu kaariijo. He, wallahi o hulay. Naafir non mo Allah e Nelaaɗo huɗi. O wi'i o heblani ɓe kadi lette wonduɗe e hoyeende, wonduɗe e jaaseede. Ɗum ɗo, ko non o watti ɗon kadi ɓe lorrooɓe gomɗinɓe julɓe ɓen e gomɗinɓe rewɓe ɓen. Tawa naa ko ɓe faggitori, ɓe rondike bakkaatu moolanaaɗo Allah. Idan, oo ɗo wonɗo e fewjude e o lekkol ɗo, wi'ɗo debbo tiggiiɗo naatataa ton, ɓay pays on ko pays laïque. O faamaali ko woni laïque. Pays laïque, pays laïque haɓataa diina. Ko woni jinngantaa diina. Kono non haɓataa diina. Mo bee waɗira diina kan no faalira. Tun ɓay o lorraali ɗimmoojo makko on, problème alaa, yo waɗi diina no faalira non. Kono non, État on darata ko wi'a menen ko ka diina ɗo men jinnganta. Finansataa fii diina, haajaaka fii diina few. No jogi kañum ciifol muɗum e luwaaji muɗum. Kono non wi'ataake mo wonɗo e nder diina, gollitiroowo diina muɗum wuurata e nder on État, État laïque. Ɗum naa ɗum laïque on, laïque on naa ɗum ɗum firi few. Kono jooni, mo bee no firirde laïque on no faalira non, fii yo waɗu ko faalaa kon. Si tawii ko non wa'unoo, harayno awa goɗɗo duwano ka juulude kadi. En tant que jooni ko État laïque, a wata goɗɗo wo juulu, wota goɗɗo hooru, parce que ko État laïque. Si tawii a juuli, ko Allah wii ma ya juulu, e hoore ko ley État laïque wonɗaa. A hoori, e hoore ko ley État laïque wonɗaa. Si a tiggike kadi ko Allah yamirɗo ya juulu, ya hooro, ko on yamiri ma ya tiggo. Ko fii on ɗon non kan wiyetee awa ɗum non kan dagaaki. A anndi ko ɓay ko ɓe faalaa ko yo rewɓe ɓen yo ɓorto, ɓe tintoo e maɓɓe, ɓe dakumitoo. Ko ɗum problème o fof ko ɗo woni. Ko ɓay ɗon ko yimɓe mbeleeɗe, yimɓe jokkuɓe weli e foti, ɓe yiɗaa ɗum ɗon suuɗee. Ko ɗon hana ɓe, he, ɓe jiwɓe tigi ken. Ndi leydi, ɓe faalaama bonnude ndi leydi. Ɓe ustaas, ɓe faalaama bonnude ndi leydi. Ɓe buumi rewɓe ɓen fof. A jooni an kadi ɗaɓɓo e goɗɗo goo, wonda e mum ka suudu, tertoɗaa buumi ɓen ka taraw. Idan, julɓe, oo ɗo waɗɗo ɗum ɗo, o anndaa ñande goo. Wi'oyte awa haray siɓɓe ɓe fof toraama yarlagol. Awa haray ko honto wattinte? Ko o ko e fana on wattinte, ko honto ko ka berɗe nokku kaari. Awa haray en fottoyay ton. O tagge e lincum. O adde yeeso almaami, inna awa feƴƴane en almaami. Awa jooni hewtii ɗo. O watte e hoore balangaaru, sukaaɓe ƴetta mo gidi, gidi, gidi. Naɓa tawa ɓe eɓɓanoma honto belaye on, o moƴƴiniino, moƴƴinaama. Awa, a bisimilla. Ko honɓe cippotoo? Cippotooɓe ɓen cippo, o cippinee nder ton. Watte ko ñoƴƴinee haa gasa fes, yahee. Haaju marsa. Lekkol ka wonno directeur ɗon, goɗɗo goo addee lontinee ɗon, o dirigee. Ko heddo non hakkunde makko e jeyɗo mo, mo o darinoo contre ko yamirnoo kon. Kanko o anndaa ɗum waɗay. Yo Allah wi en, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Wallahi, yimɓe ɓen gomɗinta haa ɓe ƴetta piiji ɗin fop, fiyaake maɓɓe fop ɓe watta e juuɗe ma an Nelaaɗo, ɓe inna ko ñaawɗaa o ko ɗum min jaɓi. En gomɗinta sinaa tuma jaɓanɗen Allah fop na en, jaɓanɗen Allah e Nelaaɗo ɗi fop na en suɓu kadi. Si en suɓi, en ƴetti goɗɗum, en acci goɗɗum, haray en wa'i way Alyahuudu e Annasaara. Jente ko honɗum Allah wiino ɓen non? "Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun." Ka on gomɗinay yoga e deftere nden, yeddon ɗuma. Awa, mo waɗi ɗum ɗon, o alaa njoddi sinaa hersa e wirtere e liileede ka aduna ɗo tawa. Foppo annda fii makko. O heɓa battane bonɗo. O heɓa wirtere ka ɓeynguure makko, ka ɓiɓɓe makko, ka teddungal o heɓirayno to foppo wontana mo wirtere. O liilee foppo annda fii makko. Gala ka aduna ga. Ɗum ɗon wonana mo koyeram, wona hoyeende wonande mo. Kanko e teddungal ɓe waynodiri few. Heddino yawmal qiyama, thumma yuradduna ila ashaddil azab. Yawmal qiyama non on tigi yiltoyee naade ka ɓuri sattude e lette ɗen, ka ɓuri muusude e lette ɗen, ɓaynande ma ɗum ko haaju Allah. Hiɗen anndi mo darike woni contre lanɗo on ɗo jooni, woni rebelle. Lanɗo on si inni jolde o inna o woye ƴawre. Ɓe anndi si lanɗo on hendike mo ko honno watta mo ka. Ɗon non sikke wala, no annda, o wayra yiide yaasi. Si tawi jooni préfet imminaama ɗo jooni, o onoyi préfet nokku goo. Yamirooje ko lanɗo on immini ga na, to wo, o inna, "Ah, moodi terteɗo, moodi. Ah, jokke haaju men." Ɓe fof ɓe haalda, moodi tigi ko laamu ngu wi wota en waɗu yandi. Wos, en tampi. Hii, ko honɗum heerta ɗo? Mi sikki cokko tawoyay ɓe. Hii? Ɓe wattane ɗon ka asfin ma'kuli. Yudammaruna tadmiran, ɓe muncay ɓe muncugol. Ka. Ah, ɓay Allah kanko emo muññi. Jooni o yamiray en waɗu, wi'en en sali, dartoɗen kadi non. Ko ɗo woni problème men on, ka dartagol. Idan ɓe wonɓe e dartaade jooni, ɓen anndi ɓornagol suddiiɗo jilbaab ko huunde nde Allah yamiri ka Alqur'aana, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri. Sonnaaɓe maɓɓe ɓen waɗi, sonnaaɓe moƴƴunooɓe waɗi. Mo dartike ɗum ɗo, haray ko Allah e Nelaaɗo o darti. Haray yo haɓɓu tuuba moƴƴi. Ɓay Nelaaɗo no maaki hadisul qudsi, Allah no wi'i ɗon, "Man aadha li waliyan faqad aadantuhu bil harb." Allah wi'i, "Giɗo an, wonɗo e waɗde ko mi yamiri, acca ko mi haɗi, ɗoftiiɗo lan, oo ɗoo mo memanii lan o, haray o déclari guerre hakkunde amen, haray ko min o memi." Ɗon ko teddungal kala dartiiɗo sariyaaji Allah ɗi. Tuggi e sonnaaɓe bungi ɓe. Ngiɗen exemple ji go no woodi, Allah jarribike en goy. Allah jarribike en sonnaaɓe bungi ɓen ɓe memaama laawi ɗiɗi, kono Allah yottino goy. Wallahi Allah ko yottotooɗo. Hiyen fotno taskaade ɗum. O hannde oya tuma ɗon ko wi'aa ɗo, rewɓe bungi ɓen no taƴi noppi. Ɓe piyi ɓe ɗo seeɗa. Ko on tumaati ka hawlonoɗen ɗo busti lanca, fes. Gaanin ɗo kadi, en tooñaama. Woɓɓe waroyi goɗɗo bugike kuurooɓe, inna, "E, ɓen ko warooɓe, ɓen ko ɗumannotooɓe." Ɗon kadi, jamaaji buy hawtiti, julɓe, hawtiti e heeferɓe, pii julɓe. Kono, ɗum kadi Allah yottino, en anndi ko feƴƴi ɗo ko. Yimɓe nokku no kembuuje, nokki juuɗe ɗen kadi, hay wonaa wiide ko ɓe te'iri juuɗe ɗen. Fof ko enen waɗa ɗum. Albala'uuji bus yani e hoore meɗen. Wallahi, Allah sunna makko on o iwaali. "Wa lan tajida li sunnatillahi tabdilan. Wa lan tajida li sunnatillahi tahwila." Sunna Allah on no heddi ka heddi ɗon. Say memuɗa giɗo makko on o yottoto. Ko honto o yottorta? En annda. No gasa ko Allah woni e wurtidde e hoore meɗen yimɓe tooñooɓe, tampinooɓe, sonjooɓe, ko boneeji ko wonɗen e waɗde kon waɗa kadi istibaha. Na, non seulement si tawi ɗa waɗde ko boni kon ɗaƴirti wonde ko boni wonɗa e waɗde. A alaa waɗde ko moƴƴi kono ɗaƴirti wonde ha, iɗa raɓɓindi ndi ko moƴƴi, accuɗaa, haray hiɗa e jam. Kono ñande dartiɗaa, wiɗaa ko boni kon, ɗum naa ko boni ni. Dartaniɗaa kadi ko moƴƴi kon, kala waɗɗo ɗum, a jaɓataa waɗde kadi, sago ma naa yo goɗɗo waɗu. An taw anndu an e lislaamu on ɓoorondiri. A soodike lislaamu laaɓi pos. Honno woni dalil muɗum? Allah wi ka Qur'an, ka Suratu Tawba, "Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadhiru, qad kafartum ba'da imanikum. In na'fu an ta'ifatan, nu'adhibu ta'ifatan." Allah wi si a landike ɓe, ko honɗum wowlanɗon ɗum? Ɓe inna, "A, mo de ari ko meɗen yewta tun, ko yewtere ni tun fii no laawol raɓɓidirana men, men wonno." Hono addi kan haala? Fewndo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama iwtata Tabuka. Ɓe ari haa e laawol naafiqiiɓe goo, ɓe yani e karamokooɓe ɓen. Wattanen fondo tebbeedi karamokooɓe ɓen ko tooke. Si a memi a tuutay. Ɓe yani e karamokooɓe, ɓe inni, "Wallahi ma ra'ayna misla qurra'ina aktharu butunan, wala akdhabu alsinatan, wala ajbana inda liqa." Ɓe inni, "Wallahi, min yi'aali sifa ɓe karamokooɓe amen ɗo, min yi'aali yimɓe bonɓe reedu hewtiiɓe. Wawɓe fenaande hewtiiɓe, min yi'aali. Hulɓe reedu kadi, si gere nangodira, min yi'aali hewtiiɓe." Tare ko ɗo tun ɓe sifiiɓe. Ɓe inni ko ɓe bonɓe reedu, ko ɓe fenooɓe, ko ɓe hulɓe reedu. Ɗum hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo noddi ɓe. Wi, "Ko honɗum wi'an ɗon ɗum?" Woɓɓe wi ko gorko gooto. Gorko on ari inni Nelaaɗo, "Wallahi inna kunna nakhudu wa nal'ab." Min ko sama kala tun mi wonno, ko sama kala. Ko awaamu, ko fijindaaru mi wonno. Himo wengili ka khitaamu ngelooba Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo départ. Ko koyɗe makko no daaso. Mo inna, "Wallahi inna kunna nakhudu wa nal'ab." Nelaaɗo maaka, "La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum." Wota on addu nganto on woni heeferɓe ɓaawo hari on woni julɓe. Ɓaawo nde on wonde julɓe, on woni heeferɓe. Honɗum yaltini oo ɗoo diina? Ko ɗii ɗoo konnguɗi pet. Ɓee no boni reedu, ɓee no huli reedu, e ko fenooɓe. Jooni mo wowli ɗum ɗoo tun, amma non yaha o piya mo jilbaabu on. Yenna mo, tutta mo. Aybina mo, yaahi ko honɗum o wamma? Fii o ɓornike jilbaabu on. Si o ɓortike o darorii ni, ɗum wonaa haaju ma. E mabda'ul insaniya, ka neɗɗankaagal tun taho, no foti neɗɗo bee no jogii ndimankaagu ɓornoragol no faaliraa, e ñaamirgol no faaliraa, e waɗugol ko faalaa, fannin o lorraali goɗɗo. Ka ndimankaagu ka ɓiɗɗo Aadamayaagal taw. O tawi a watta yimɓe ɓen ko faalɗaa kon. Ta neɗɗo eto haa tawa ko welata Allah kon, ko ɗum mettata mo. Haray o perdi. Ɗum non hannde ko ɗum heewi. Rentoɗen. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ko musiɗɗo men on janngi ɗo ko naane. Rentoɗen fitna mo tawata si ari hawrata e bonnuɓe ɓen tun. Sunnora yorɗi e kecci. Rentoɗen ni fitinaaji. Wallahi, si en accaali dartagol sariyaaji Allah ɗin, ɗi tawata no tabiti, no selli ken. Si en accaali dartagol ɗin, wallahi, Allah wurtay e meɗen ko letta en ila yawmil qiyama. No waawi an tawa imaanu ma on hewtaali ɗon tawo ka buumoɗaa, ma yamira banndiraawo ma on yo buumo, e ma, yani, yamira ɓeyngu ma yo buumo. A hewtaali ɗon tawo. Kono yo taw hara ɗa yiɗi ɓen waɗooɓe ɗum. E moode min kadi hara miɗo waawno ɓeyngu an waɗa sifa ɗum ɗo, ma banndiraawo an waɗa sifa ɗum ɗo, ma ɓiɗɗo jiwo an o waɗa sifa ɗum ɗo. Wallahi ɗum ɗo no foti. Ndaari ɓe no ɓornori. Ɗum ɗo no foti. Ɗum ɗo goɗɗo o miijataako ɗon ko honno wayi haa manno. Ay, ko nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Ko on tigi ndaara e tawo, Fulɓe Fuuta ɓe wi'i ko yiitere yi'aali ɓernde ƴawanta. Ka. Ko tuma on tigi yi'i ndaara, he, ndaara ono laba. Ndaari no o formori, ndaari ɗum. Tun o yakani ko yeƴƴito. O moosi, ndaara e mo yiɗinmi. On jaaraama, ko on to, an ko on to janngata? Ko lycée Imbaya ɗo. Ah, min kadi, an kadi ko on to? Ah, min kadi ko kippe ɗo mi woni. Ɓe kippay ɗon haa ɓe yiidoya. Fa maw'idun fa liqa'u. Idan si tawi noon no buumi mentu mentu, ɗon ko on tigi woni seytaane wo, ko on tigi woni seytaane, ɗon ɗon o terto ɗon yaha. Yi terto ɓe, potte ɓe, ko ɓeya ɓenni. Si tawi no rewɓe no annduno, wallahi ɓe buumotono. Si tawi no ɓe renno hoore maɓɓe, wallahi tenge no wawno hewtugol ɗo 10 millions, tawa sagata wakkiloto. Ngaɓɓino to waroto maati puyndan alaa goy. Si tawi no alaa ka heɓora sina ka dagori ɗon, yo sikka wakkilotono ke ɓay pellet si hewti fewndo ka on tika hewti ɗon on, si hewti si ɓendi, ɗon on haray sama kala alaa. Haray on tigi siwri. Kono ɓe waɗi kala marchandise ɗuuɗuɗo, ko ɗuuɗi weeɓi tawa ka yaada wa hendoto, wo ɗum sertata prix ka. Hein? Ko marchandise mo wela yiide, ene ɗum, eno min Madina mi jindo haa miɗon ko nokku kaari pati ɗon ɗum woodi. Si on tigi anndi ko ɗon tun no woodi, si Allah jaɓi ber ko hotti, o ɓaynan yimɓe no hatojine muɗum. Na yimɓe yoɓay. Ndaare, wano Saudi, goɗɗo no heɓa toon, hara mo jogii villa makko. Himo jogii oto makko personnel, hara kadi ko luxual. Hara himo jogii ɗo wano million 15, tawa wolta fi ɓeyngu. Fes, o wallinay tawa million 60, ɗin ɗon wallinere konte, ɗa wallinay na tigi on jooni meɗen wama naɓande haɓɓere goro. Kono ɓe on tigi wakkilo, wurde e mayde. O wakkilo kamɓe ko ɗon si tawi wi'ama kaari ko jombuɗo. Mutasawwij? Ay, o mutasawwij. La, alhamdulillahi. Ay, ko a takkoto fofoɗa, yangoɗa, a heɓirta ɗo sina ɗon. Ɓe on tigi wakkilo. Si tawi no har rewɓe no renno hoore muɗum, hara no sukaaɓe puyɓe ala. Hara no fof no wakkili. Kono, ay, so on tigi haysi ko 100 francs on tigi itti o heɓay. Ɓay wonde, o rewɓe ɓen o kota on tigi fi yo ɓe hunta, on tigi huntan ɓe haaju. Andi muran ɗum, no ɗumanni. Idan haray, ka sakkitode yewtere men ɗo. Ɗo wonde ngen timminde. Wattanen fondo yiltiten, fondoji men ɗin e nder ɗe yamiroje Allah. Nde yewtere men ɗo hannde ko exemple tun adduɗen. Wona ɗum ɗo tun. Yimɓe ɓen no awmo jalkita tawa ko huunde yamirande, huunde yamirande e soobe ka sharia. Jala nde. E misal wano waare. Min jogii maamiraaɓe, ɓe arno ɓe jogii mi waɗa no ɓe dari ba'i. An ɗum ñilkataama, an ɗum fiidataama. Min ni wallahi no fiidanmi. Kono ɗum hay itta, min ni ko laare ni mi accu. Min haali ɗon. Min ni si tawi nane laaɗo wino mi accu ɗum, wallahi kam yahayno haɗa jogii lanseyti. Kam yahayno haɗa jogii lanseyti. Mi jaɓatan ɗum wona ɗo few. Kono kono laaɗo wiyo mi accu. Suusta memde. En, eyo, awa min ɗo, min, awa si tawi kon laaɗo maaki ɗum, awa min haray mi, ɗum aani ni lan. Sabu na min ɗum, ɗum habbini waɗay ga puƴe, waɗay ɗo ɗuma, min, mi annda de, kono noon ko nelaaɗo maaki ɗum. Idan yimɓe no heewi jalkutugol piiji, pellet yen anndi waare ko yamiraa ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yamiri. Raɓɓiɗinugol conci ko ko yamiraa, kono tawi wos koy raɓɓiɗa dolokoyoy, koy raɓɓiɗa tuuboy, koy mba'oy muɗum, koy ɗum ɗo e ɗum ɗo hoy muɗum. Yahi, koy almaami hoy. Ɓe ya, almaami ɓe, kamɓe kadi ɓe daɗaali koy. On ko almaami kay ɗa, oy koy waɗi buge hoy, koy doga ɗaɓɓa ka dennaboji woni. Maa ka Yaasin janngete ka goɗɗo sago maɓɓe o ko yimɓe fof e maayi. E ɓe jannga Yaasin, Rabbana atina. Ta ɗum ɗo fof ko ella moolanaaɗo. Ko ella moolanaaɗo no gasa ɗum yaltina on tigi diina. No gasa wowla konngol gootol. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakino, neɗɗo no wowla konngol hara o wattana haqqille e maggol, ngol bugoo mo ka nder yiite, o wiira duuɓi 70 hara o futtoyaali taw. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko maaki kon, ko naadata yimɓe ɓen ka nder yiite, guusa ɓe haa bugoo ɓe ka nder yiite, ko ɗenɗe maɓɓe ɗen. Isan ɗe, ɗenɗe ɓe jogito ɗenɗe. Eto ɗen ko welata Allah kon yo ɗum welu en. Hay si en watta awa. Yo wele. Wallahi, si tawi welaali ma haray alaa diina. Si a darike tun kontor ko Allah yamiri, ko Allah walle do harana Allah yamiri. Kono si a darike kontor ko Allah yamiri kon, ko nelaaɗo Allah yamiri kon, tawi no tabiti a darike kontor muɗum, wallahi, etoɗa hara ma yaali. Kono yande mayɗa tawɗa Allah, a hoore a darike kontor ko o wino yo waɗe kon, haray a malaka. No asa noon, gasa noon, on tigi ronka waɗde, Allah jaɓana mo ngal to. Hiɗa yiɗuno, kono tigi on iman on kelɗa, tigi on ɗumannaki haray. Allah yaafo ma. Kono darɗa wona contre muɗum, o woye. Ɗon ɗon haray an e yaafuye on waynodiri. Idan ka sakkitode ɗo, en wowlay sifaaji conci sonnaajo ɗi o haani ɓornaade ɗi. Sonnaajo on no haani conci makko ɗin, hara ɗi jogii ɗi sifaaji ɗo. En jokkata mo ko honno ño'irta, kono en jonnay mo sifaaji so o yahii ka ñoongo no o gerdata. Hiɗen anndi noon Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, wona on ndema o anndaano goy fii ɓe rewɓe wonɓe hannde. Wallahi, Nelaaɗo no anndunoo ɓe. Ko ɗum wasi o maaki, "Sinfaani la yadkhulaani al-jannata wa lam arahuma. Rijalun aw qawmun ma'ahum siyatun ka adnabil baqari yadribuna biha an-nasa. Wa nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun. Ka'anna ru'usahunna asnimatul bukhtil ma'ila. La yadkhulna al-jannata wa la yajidna riha." Nelaaɗo maaki nooneeji ɗiɗi e mofte an ɗen, ɓe naatata aljanna. Mi yi'aali ɓe. Mi yi'anaali ɓen. O wi'i woɓɓe ko worɓe hiɓe jogii tun bedi. Ɓe jogii paataaji, ɓe luubo yimɓe tun. Hiɓe piya yimɓe tun, kamɓe ɓay hiɓe jogii doole, ko ɓe poliisi, ko ɓe gendarme, ko ɓe ɗuma, tooñi tooñaa, hiɓe luubo tun. Hiɓe piya tun, yimɓe holla doole. Ɓee ɗoo, ko yimɓe yiite ɓe jeyaa. O wi'i e rewɓe holtuɓe haa yoni ketti, kono ko holɓe. Heɓɓe hannde yen mari ɗum hannde on. Tawa armoire on no heewi tew hakkunde Udi e Gratte, e Bamako, e Conakry, e piiji ɗin fof no nder ɗum heewi tew. Kono kon o watti wo, ko watti ko makko baɓe fof munnoto. Debbo sooda complet 400 000 francs, ño'ira mo 80 000, 100 000, tawa so ɓornike mo, Allah no huɗude mo, malaika ɓe no huɗude mo. Ɓe o malaika honno? Idan conci ɗin, ko honno conci ɗin haani wa'ude? Andi Allah, kanko himmaama go seera piriiji. Hellaama ɗum seera piri ɗum na haaju Allah fiw. Conci ɗin no haani. Conci debbo on, yo taw hara hiɗi tekki, hara ɗi ɗewlaa, hara ɓanndu ndun no yi'oo ɗon goo. Ɗiɗi, ka ñoongo, so o ño'ay yo taw hara no yaaji, hara ɓittinaali tere ɗen, hara forme on foppu no yi'oo. Ɓay kadi si tawi ɓanndu ndun yi'ataa kono forme on foppu no yi'oo, wano ɓe watta koye koolanhoy. Tawa forme ɗum fof, buse ɗen, enɗi ɗin, wuddu ndu, piiji ɗi fof nde reeni. Ɗum wayi wasi ko ɗuma. Fii kala a reena ɓanndu kono forme on no reeni ɗon kadi haray ƴette so ɓen ɓe leppitoro ɗon goy. Idan yo taw hara no yaaji. Ɗiɗi. Tati on, yo taw hara conci ɗin wonaa conci gorko. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallama o wi'i, "La'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wal-mutashabbihatu min an-nisa'i bir-rijal. Aw al-mukhannathina min ar-rijal wal-mutarajjilatu min an-nisa'i." Allah huɗi rewɓe wattuɓe hoore mum worɓe, Allah huɗi worɓe wattuɓe hoore mum rewɓe. Hannde ko ɗum muraadu no jonditi ha. Tawi gorko gori saga tawi no waɗi koɗi noppi, waɗi jawe, waɗi chaîne. Ka. Debbo no waɗi pantalon, waɗi chemise, waɗi kepiiru. Ko si tawi o fewti, tawi e enɗi no toon, annda jaka ko jaaja en ni, wona koto. Yo taw hara conci ɗin wona conci gorko fes. No woodi conci ɗi tawata ko worɓe ɓen tun hertori. Tergal, e ko way wa ɗum, ɗum ɗon ko conci worɓe. No woodi conci goo ko rewɓe tun hertori. Gorko on na yo ño'u ɗin ɗon. No woodi conci goo ko kafaaɗi. Fow no waawi yaarde passe-partout. Si tawi ko kafaaɗi, ñoongo ngon yo sertu. Yo ñoongo woni ñoongo rewɓe, taw on tigi ño'u ñoongo worɓe, kanko debbo on. Yo taw conci ɗi na boɗe coyi. Tawa fop ko boɗe coyi, hay huunde jillaa ton. Yo taw conci ɗin no yotti, no timmi, haa no hewtoyi ka korɓulle ley, no hibbo. Hadis Ummu Salama on, Neɗɗo sallallahu alaihi wasallama, adi Ummu Salama, ɓay Neɗɗo sallallahu alaihi wasallama rentini daasugol conci ɗin. Ummu Salama inni, "He, awa si tawi menen rewɓe men daasaali conci ɗin dey, haray belenji amen ɗin yi'oto." Nelaaɗo maaki, "Awa yo on tigi accutu beru cuɓal." O wi, "Fahin haray ɗum mannaaki." O inni, "Awa beru sogonal." Wota o ɓeydi non ɗon. Idan yo conci ɗin yo meemu hoore teppere nden, awa hay si tawi daasata kono yo meemu hoore teppere nden kan, hara belenji ɗin yi'ataako. Si tawi on tigi waɗi ɗum ɗo, conci ɗin ɗi wa'ini, inchallah, haray ɗi woni conci debbo julɗo. En wi'ino ka fuɗɗoode men wonde julɗo ko jaɓuɗo ɗoftaare Allah, tawa ko Allah wi'i kon ko ɗum o watta, naa ko o wi'i, naa ko o faalaa kon, maa ko o ɗumani ko naa ɗum o watta. Haray ko ɗo wonde nge daraade, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo taw hara ko ko o yiɗi o yarli kon ko ɗum woni ko wowluɗen, hara ko sabu makko kadi woni ko wowlirɗen. Si tawi hawrondiri sawaaba no ton ko Allah waɗi, si tawi faljere no ton ko immorde am min, yo Allahu yaafo lan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Ɓe fuɗɗorani en o neema wi'eteeɗo conci. Aray ɓe ɓanginani en, ɓe janngani en aayeeje ɗiɗi e nder Qur'aana on, hollude ɗiɗo conci ko neema. Aray conci ɗin ko cuɗaari, ko waɗi concol, en anndi ka haala meɗen Pular e wi'ay ko concol waɗi neɗɗo neɗɗo. Ko waɗi a wi'ay ɗo goɗɗo hara mbaadi makko ndin labaaka, ŋari makko kin no raɓɓiɗi, kono so waɗi concol ngol, tawa mbaadi ndin hino laba, ŋari kin hino ɓeydi. Ɗum ɗo ko hollude goongugol yewtere Allah subhanahu wa ta'ala, hollude ɗiɗo conci ko ɗi neema. Kono haray ɓe ɓanginani en kadi julɗo on, ko ɗum kadi ɓe hikki ɗon, haray alanaa mo suɓagol ɓaawo yamiroore Allah. Si Allah e Nelaaɗo yamiri, julɗo alaa ko wi'a ɗon min ko nii. Foti non on julɗo ko gorko maa ko o debbo, ko o suka maa ko o mawɗo. Haray hannde kadi ko yo wonu jebbiliiɗo, o wi'a, "Sami'na wa ata'na." Hara o wi'aali ko woɓɓe goo wi'unoo, "Sami'na wa asayna." Haray julɗo on ko nii. Goɗɗo non o wonataa mawɗo, o wonataa hooreejo, o wonataa marɗo, o wonataa ko wonaa ɗum kadi, haa tawa ko kanko woni senngo dow yamirooje Allah e Nelaaɗo ɗen, kanko, ɗen ɗon ɗe woni ley. Haray toujours kanko ko ley o woni. Kono haray yo Allah arkisu en faamde ɗum gollitira. Haray e nder maaku maɓɓe on kadi e tinnaare maɓɓe nden, ɓe jannganii en aayeeje hijaabu ɗen, yoga e majje, naa ɗee ɗoo, naa ɗe fow. Kono haray ɓurɗe sappaade e nder yewtere nden, ɓe jannganii en ɗum. En anndii ɗee ɗoo aayeeje yamirɗe sonnaaɓe ɓen yo ɓe ƴettu conci, ɓe buuma ɓalli maɓɓe ɗin. Haray ɗee ɗoo ko ka Alqur'aana woni. Haray ɗee aayeeje ɗe jippodu e aayeeje yamirɗe ɗen julde, aayeeje yamirɗe ɗen korka, suumaye, aayeeje yamirɗe ɗen hajju, aayeeje yamirɗe ɗen zakka. Ɗum ɗoo fow eɗen anndi ko tugaale Islaam ɗen ni. Haray ɗee ɗoo fow ko e ndee ɗoo Alqur'aanaare teddunde jippudi. Ɗum non haray ɓe maaka, ɓe anndintini en kadi ƴettugol seeɗa e Lislaam on, acca ɗuma fii welataa ɗum, haray ɗum ɗon gasataa. Haray Lislaam on ko mawre wootere nde sennditotaako, ko juz'un la yatajazza. Ɗum non haray ɓe anndintini en ɗum kadi wattani ila moƴƴa. Haray ɓe anndintini en kadi haray raɓɓinɗinaare meɗen enen julɓe ɓen, anngal ko wi'etee kon taƴagol yeddoowo Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗum ɗo eɗen raɓɓinɗini e ɗum moƴƴa. En taƴotaako yeddooɓe Allah ɓen. Tawi le an neɗɗo si ko o gomɗinɗo e goonga, kala haɓiduɗo e Allah e Nelaaɗo makko on, kamɓe kadi haray ɓe haɓi. Ɗum non haray ɗon ko e watta yila e ɗum. Si goɗɗo lunndike Allah e Nelaaɗo, anndinen mo o lunndike. Ko ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala o wi'i e simoore raɓɓiɗunde luggunde ma'ana, o wi'i, ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Subhanahu wa ta'ala o riiwani malal ngal, o itti e maleede on yimɓe ɓen fop, si wonaa fedde wootere marnde ɗii ɗoo sifaaji, gomɗinal, gollugol golle moƴƴe, yamondirgol waɗugol goonga on, yamondirgol muñal. Se ɗum non haray julɓe ɓen no haani wurnitude ɗum ɗoo, ko waɗi ko huunde anndaande ka diina maɓɓe. Ɗum non haray ko watta yila e mum. Haray ɓe ɓanginani en kadi fii shar'ineede suumugol ngoo ɗoo yeeso, ɓe maakani en dey, haray ko ɓuri moƴƴude kon, hay si tawii ko wiiɓe ɓen naa farilla, haray ko suumugol sonnaajo on e yeeso makko on, ko ɗo waɗi, ko ɗon ŋariiji ɗin fow fotti, ko ɗon hoolaare nden ɓurata heɓaade. Ɗum non haray no ɓe rerɗiniri en non, wakkiloɗen wurniten ɗum ɗon. Ko waɗi so a yii sonnaajo mo suumaa yeeso mum, ko on heewi yejjitugol tiggaare, ko on heewi yejjitugol tikkawol, ko on heewi haa goɗɗum ngoo ko duwanooka yaltude yaltita. Si ootii non waɗii ɗum ɗaa, haray o hewtii ka plafond. Yo Allah o ɓeydan en, ɓeydana sonnaaɓe ɓen iimaan on, ɓe timmina yamirooje Allah ɗen. Haray ɓe sakkitori e maako on, haray e jalkitugol ɓee ɗoo sonnaaɓe, maa jalkitugol kala ko ari ga diina, haray ɗum ɗoo ɓe ɓannginani en danger mum on, hulɓinagol mum ngol. Haray en sikkitaaki ɗum ɗoo kanko ko feeñi, ko wowloowo e dow maɓɓe, maa ɗum accoowo haa ɓe feƴƴa wowla. En anndi non kadi haray naa kamɓe tun wonaa e saboteede. Wano ka leydi men ɗoo, hiɗen waawi wiide yimɓe ɓen sabotay tun ɗoo diina kan e yimɓe diina kan. Si a ndaarde ɗoo télé, masalan, haa émission mo anndanɗaa hoore maa no yaltira yontere yontere ɗoo, no wi'ee Allahu Akbar. Ɓe yaltinay ɗon tun ɓen ɗon, nana woɓɓe kisan no wi'a, "Ah, koy ko escroc ni." Maa si imaamu on yaltino hutubude, ɓe wi'a, "Ɓe ko escroc ni, ɓe ko haaju mun tun jokki." Haray ɗum ɗoo ko bone moolanaaɗo non. Yimɓe ɓen yo watte yilay ɗin konnguɗi. Ɗum non haray jamaa on ko ɓe yewti en kon, haray no wondi e nafa, haray yo Allaahu arkisu en jaɓude. Si wonaa tun haray lanndal gootal no ari ɗoo, ko honɗum woni ɗum? Ɓe ɓannginani en wonndema oo ɗoo hijaab, suumagol, buumagol rewɓe ɓen, ko ɗum wonnoo fii e aranɓe ɓen, iwde e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non yehi haa alhaali on fewndori ni. Haray woɓɓe no lanndi ko honno ɗum ɗoo haɓira haa rewɓe ɓen ɓorti, tawi hannde kadi ko ɓortiiɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude, buumiiɓe ɓen ko ɓe woni minoritaire fanɗuɗo ka leydi meɗen ɗoo e leyɗeele, hay leyɗeele Arab, haray kadi ko non woniri, haray woɓɓe no lanndi ɗum, ɗum no humpini ɓe moƴƴa. Am haray, hari julɓe ɓen anndaa debbo no ɓortoo yalta ka taraw. Hari ɗum anndaaka few. Debbo ko buuminooɗo ɗum anndaano. Fewndo ko tawata ko julɓe ɓen laami hoore mum, fewjanta hoore muɗum. Ko honde rewɓe julɓe ɓen watti ɓortaade? Ko ko jillondirɗen e heeferɓe ɓen, ko heeferɓe ɓen ari naati e leyɗe julɓe ɓen laami. Fuɗɗori taw Misra ɗo, Égypte. Ɗon anndi Égypte ɗo ko ɓunndu moolnaandu wonande ɓunndu julɓe ɓen nun. Ɗen anndi Jamiatul Azhar no jeyaa université ji ɓurɗi ɓooyude ɗin e aduna o. Ɓay kanko université o, o ɓurni duuɓi 1000. O waɗino ihtifal bi mururi 1000 sanatin e makko gila neeɓi. Azhar yaltinani en karamokooɓe heewɓe kummaluuɓe hari Misra, ko ɗon woni ɓunndu ganndal ngal. Portooɓe ɓen, nde ɓe anndi ɗum, ɓe eti, ɓe hetti ɗon taw. Ɗaani Napoléon, o Français, ɓe yawno, ɓe waɗi gere haa ɓe hetti Misra ɗon. Ɓay ɓe hetti ɗon, gerdaama haa ɓe yalti, kono tawi ɓe aawi ton ko ɓe faalaa kon. Wano ɓe gerno, ɓe kolonisiri non leyɗe Afrik. Ɓe nganndi ko ɓe ari ka men gaa, ɓe tawno mawɓe meɗen no jogii naamuuji muɗum, no jogii noone no ɓornorta, no rewirta Allah, no huuwondirirta, no moƴƴinirta piiji mum ɗin fow. Kono ɓe ari, ɓe darni lekkolji maɓɓe ɗin ka woɗɗitii, ɓe suyni en, ɓe yoɓi fayɓe ɓen, ɓe ɗumanni haa ɓe janngini ɓe fayɓe men ɓen, ko woni ka haqqillaaji maɓɓe kon. Kamɓe on ɓe yalti, ɓe yahi, ɓanndu ndaneeru ndun yahi, heddi ɓanndu ɓaleeru ndun, kono tawi ko haqqille ɓanndu ndaneeru ndun loowaa ka ɓanndu ɓaleeru ndu lutti ɗon, tawi ko fewjoore ɓee to nden woni ɗo. Ko ɗum waɗi kadi Misra, hari Misra, rewɓe fof ko buumiiɓe. Ɓe fof no jeyaa e waɗɗo haa ɓe itti Jamal Abdel Nasser. Ka o naadunoo o communiste, shiyu'iyya. Gerda, ɓe haɓi e julɓe ɓen, gerda haa ɓeyngu makko hari ko buumiiɗo. O ari, ɓe nodditi réunion, jamaa e maydan ka terrain public. Ɗon ɓe innata noon ko terrain public, ɗon ɓe innata Maydanu Tahrir. Haa jooni ko Maydanu Tahrir ɓe innata. Kono yimɓe buy anndaa ko Maydanu Tahrir ko on tumaati, ɓeyngu lanɗo on. Yani no anndaa lanɗo ka o hucciri o, o naɓoray ɗum buy. Ɓe jaɓaali yaarugol ɗon ɓen, ɓe sonjoto seeɗa. Wonaa Allah wallitii ɓe. Ko ɗon muraad non, ko ɗon ɗumani. Jooni non ɓe dari non haɓugol non hannde kadi, haɓugol hijaabu on. Ɓe haɓiri Nanngugol rewɓe sokoya, e moodiboɓɓe rewɓe muɗum buumi naɓa ɓe sokoya, ɗen doole. Ɓe haɓiri ɓe karambol ngol, winndugol defte, waɗa penaale, enna ɗum naa ko waɗɗi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ɓe en mbiyi ɗum, ɓe wii ɗum, ɓe haɓiri cenɗe ɗen fow. Haa fayda lutti seeɗa ni. Jooni wano duwal Maghrib al Arabi, ɓorde Tunisie en, Algérie en, Maroc en, ɗum ko Porto woni toon. Porto laami fofi toon haa waɗi ko faala yalti. Wayli maandeeji diina ɗin fop, acci culture mum on yalti hen. Ɗo ko ɗum waɗi, hannde wonaa julɓe ɓen ndaarete no ɓe wayi noon fewndo ɗo, ƴetten ɗon misal ma ƴetten ɗon dalil. Ko ɓe yittoɗen ka defte. Kono julɓe wawno law noon, naa noon ɓe wawno law noon ɓe woni fewndo ɗo. Donc ko ɗum ɗon waɗi, sabu ɗum no jokkaa noon haa jooni no haɓeede. Jemma e ñalorma, Porto ɓen tentini telen ngon senngo ɗon. Ngon senngo ɗon kam ɓe alaa e raɓɓinɗinnaade few. No gasa piiji goɗɗi goo ɓe acca ɗon. Kono telen kam buumugol rewɓe ɓen, telen rewɓe ɓen yo ɓe rento. E ɗum ɗon eɓɓataako, ɗum ɗon ko yo ɓe terto, yani ɓay ɓe anndi ka maɓɓe kamɓe lancike, ɓe anndi kamɓe tigi ɓe perdi contrôle. Mi ummi janngani debbo américain jo. Mi jannga e journal no ɗon no wiye Sharqul Awsat. Miɗo iwde e avion, miɗo ara 2002. Miɗo arde vacances. Mi henndi ngal journal. Debbo américain jo, o wi, ko onon yo banndiraaɓe an, siɓɓe an wonɓe Moyen-Orient, Sharqul Awsat. O wi, mi torike on jogitee ko jogiɗon ɗon kon haa satta ken, ani buumagol ngol. O wi, worɓe ɓen ɓe janfoto. O wi, menen ɓe janfino men, hari meɗen ɓorni haa moƴƴi, ɓe yinni men yo men ɓorto ɗum, yo men accu to men yahu men golla menen kadi. Woni ko égalisation, gorko e debbo fof no fota. Yo men yahu ka usine ji, yo men yahu menen kadi men wirina avion ji, yo men yahu men wona militaire, yo men yahu. Piiji ɗi fof, o wi jaka ko janfagol men, ko yo ɓe huutor men. Tawa siko ka bureau ji ɓe huutoray men, siko ka avion ji ɓe huutoray men, siko ka bateau ji ɓe huutoray men, ka woni wo ka woni. Ga ko yimɓe shahawani ni, on, taw on jaɓu dey, onon koye neema wonɗon. O wi menen men woni babbi. Men woni babbi, men kurkama nder e yaasi. Wallahi ko debbo américain jo wowli ngol konngol ɗo. Torki Allah yo Allah ruttan en hijaabu on no wonirno noon law noon. Noray, en anndi nde ɗo yewtere fii ko honno hijaabu on haɓira e leyɗe Arab ɗen haa hewti e leyɗeele julɓe ɓen gaa ko wonaa leyɗe Arab, haray ko yewtere juutunde ɓe raɓɓinɗinani en. Noray, jamaa on no waawi yiltitaade e defte ɗen. Haray en anndi no jokkaa haa jooni, parce que ko ɗum waɗi si ɓiɓɓe men ɓen, jiwɓe men ɓen ɓe yahi ka école ji, hiɓe taari, hara ko taarugol ngol tun tawo ɓe raɗete. Haray ko nden hare woni haa jooni. No haray, lande no ɗo jaaboɗen seeɗa, oya seeɗa haray lanndiiɓe ɓe yaafo sabu pooɗagol waɗu toon woɓɓe ɓen haray no hoota ka woɗɗi. Ɗulle ko on ɗum haray ko honɗum woni ñaawoore on neɗɗo accituɗo sonnaajo mum on sabu o ƴettii ɗii ɗoo conci ɗi Allahu subhanahu wa taala farli e hoore makko. Ko honɗum woni ñaawoore o duhiiɗo ɗo? O duhiiɗo ɗo ko neɗɗo bonnuɗo dartiiɗo Allah. No gasa ko waɗiri ɗum ko majjere. E miɗo anndi ɗo, sonnaajo jannguɗo ɗo e moodi muɗum haa ɓe ƴettindirno, tawi fayda e gooto maɓɓe kala yiyaali oya. Oya no Europe, oya no ga, mawɓe sacci hakkunde maɓɓe haa ɓe jommindiri. Woyi mo min noon miɗo buumi, mi accirta buumagol ngol de. O inni Allah ala, haa ɓe jommindiri, watti mawɓe ɓen ɓe dari. Ɓe inni menen sa yetaaki o yo ittu ko buumi kon, yimɓe ɓe yi'a mo, menen haray men tawaaka hannde kadi. O inni, kono en haalduno noon enen e makko fof go wonde ko o buumiiɗo kadi, anndi ko buumiiɗo tawnoɗen. Ɓe inni, non, non, haray an a woni ndottoori. Kira ko kanko fewjante. So ari naa no faalɗaa on o waɗirta. Menen ko min wolino ɗum ko fii no hen ɗum manoren. Jooni menen ɗo so tawi accitaama haray en serti few. Ɓe gerdi ɗon, on tuma o noddi debbo on. O wolan debbo on, inni si tawi ɗum annaaki o accitay mo. Debbo noddi mi, lanndi mi. Tigi on, mboɗo anndi no juuti. No woodi buy wonɓe accitude rewɓe muɗum sabu ɓe buumi. Anndi, miɗo anndi goɗɗum majjere ne no nder ton. Ko waɗi neɗɗo on ko anndaa kon o añay. Fal insanu aduwwun lima jahila, lima jahila anhu. Neɗɗo ko o majji kon o anndaa kon, ara si moƴƴere makko noon so anndaa ko ɗum. Idan oo ɗoo si tawii himo anndi wonde buumagol debbo on ko Allah yamiri, o darike contre muɗum, himo anndi, oo ɗoo haray lasli on taw o yalti diina. Haray yo naatu tun. Si tawi o annda ko majjere, yu'dhar. Ɓay mo jaɓane nganto, haa o anndine. Ɗum ɗon ko ella molnaaɗo, ko dartagol sariyaaji Allah ɗin. En tori Allah yo Allah o yiɗin ɓerɗe yimɓe ɓen sariya makko on. No woodi woɓɓe goɗɗo goo kadi waddi ɗum e ɓeyngu mum, o yo accita e ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko inni, "Jooni a waccu mi nodda ɗo woɓɓe. Ɓe yeeto ma ko fii honɗum, ngol bumagol ko honɗum woni." On kadi ko Amérique o wonno. Allah ɗo noddi mo, o jonni mo téléphone o, min yewti, min yewti, min yewti. Fodde 30 minutes min yewtude. Kono ka sakkitoode, o yettuno Allah moƴƴi, o hamdingi, o wi ɗum ɗon o findata, ko ɗum ɗon hannde kadi jaka hari o annda. No wasi yimɓe buy haray ko anngal anndugol ngol, ko ɗum defata ɓe ɗum. Naam. Yo Allah ɓeydu tabintinde en, faamina en ñaawooje diina ɗen. Haray ko hikki ɗon oɗo ko lanndi ko fii oɗo aaya, nde wonno haray ko yoga e aayeeje hijaabu jannguɗon, ɗo aaya, "Wal qawaa'idu minan nisaa", ka Suuratu Nuur. Haray mo lanndi fii maanaa oɗo. Oɗo aaya wonɗo ka Suuratu Nuur, "Wal qawaa'idu minan nisaa'i allati la yarjuna nikahan." Oɗo aaya no sappi noone e sonnaaɓe. Ɓen ɗon, Allah waɗɗinaali ɓe buumugol yeeso maɓɓe ngon. Homɓe woni ɓen sonnaaɓe? Sonnaaɓe nawyuɓe haa turi. Nayeeɓe kokoro. Woni yummiraaɓe duuɓi 80, 70 e goɗɗum. Hay gooto faalaaka ɗum hannde kadi. O wi ɓee ɗo nganto ngon iwi. Kono non, kamɓe kadi wonaa yo ɓe ɓorno, ɓe cuɗora, ɓe yaltira wano jaahiliyankooɓe ɓen yaltirta non. A yummiraaɓe ɓe gosi makiike haa moƴƴi. Haray ƴette ɓeya ɓen leppitoto ɓe. Haray beera ɓen kadi ko sifa ɓen woni habbaade. Arabo no jogi ɓen ni, "Likulli saakitati laakita." Wo ko futti o no mari ko hocca. Kala ko futti no mari ko hocca. Woɓɓe ko juɓɓe hoccata, woɓɓe ko kadi ko ɓen no woni mbari muɗum. Idan haray wonaa yo ɓe cuɗo dey, naa yo ɓe paro few. Haa kono si ɓe ɓornike conci aadi ɗin haray wonaa ella. Fii ɓee ɗo directeur ɓe ma surveillant ɓe raɗotooɓe ɓee ɗo jiwɓe, ko honno haray karamokooɓe yiidirta e maɓɓe, waɗana ɓe wasiye e feere mooɗon onon? Hara no wiirɗen ɗum, ɓee ɗo fof ko ɓe julɓe, ka lasin. Ɓe wonɓe raɗaade jiwɓe ɓen, ko ɓe julɓe, kono kamɓe ɓe anndaa ɗum. Ɓe sikka ɗum wonaa e diina, ɗum ko ko fefindaa, ɗum ko ko moƴƴinaa, ɗum ko intégrisme yaagal, ko fii sattingol, ani wonaa fii julɓe ɓen fof ɗum arani. Kamɓe ko non ɓe faamini, ko non ɓe faaminiraa kadi. Yaani ɗum ɗo ko fedde tun faalaande kañum waɗde hoore mum feere, adda piiji sattuɗi, intégrisa yimɓe ɓen. Ko non ɓe faamiri. Donc ɓee ɗo, si tawii heɓike laawol no ɓe yiidire e maɓɓe, ɓe yewte, ɓe faamine, haray no moƴƴi karamokooɓe non kadi ko e dawro maɓɓe, ɓe yaw ɓe yeetoo ɓe. Si tawii ɓe jaɓi, moƴƴi, si ɓe jaɓaali, on haray hakkunde maɓɓe e Allah ton. A anndi, sukaaɓe goo ɗo, ɓe wadduno ɗo goɗɗo e directeur jo l'école ɗo goɗɗum. Ɓen raɗi jiwɓe, sonji ɓe ɗo haa sagataaɓe men ɓe hannduɗen ɗo, ɓe bambetooɓe. Sagataaɓe bambetooɓe yahi ɓe inni mo, si ñande raɗiɗaa ɗo, men itta e wonki maaki. Ɓe soofinte haa maaya. Ɓe jiwɓe luttuɓe ɗo fof naata, ɓe ɗo naata. Menen men anndiraa ɓe ko boni. Ɓe si ɓe iwi ɗo, ɓe yahi kam suudu maɓɓe, ɓe janngude ton, ɓe revisa, ɓe ɗumanno. Wi'a ɓe naata ɗo, yo ɗon kan fof kos. Ñande filliraaɗo o men huwete goɗɗum. Ko men woni kaari ɓe, men arante. E gila on tumaati, ɗum ɗo moraani ɗum tawi. Ko ɗon tuuba ma seeɗa ɓuuɓaali so iwi ɗon. O anndi, ene, sukaaɓe en haykataaɓe. Ay ɓen ɗon, ɓe jogii dawru molnaaɗo. Ɓe jogii rôle mo ɓe woni e jouer, rôle kelɗuɗo. Naam. Ko est-ce que goɗɗo no waawi forsude sonnaajo mum ɗon fii yo waɗu jilbaab? Si tawii o forsii mo, o jaɓaali, haray ko honno o gerdata? Ka timmitingol nde yewtere an ɗa, nani ɓe sukaaɓe meɗen ɓe tawata fewndo taw ɓe jokki sama kala on. Haray miɗo wasiyoo ɓe, miɗo wasiyoo sukaaɓe men ɓen, wota ɓe memu jiwɓe jilbaab ɓen few, ɓe terto ɓe. Bal yo ɓe eto ɓe wona ɓe protéger ɓe. Wonna ɓe moƴƴere maɓɓe e teddungal. Enen fayda problème ji ɗin fof Ko e men enen ngol leñol ɗo woni. Ko e menen, enen tun yiyete debbo mo jilbaabu no piye. Ma debbo no accitire si mo waɗi jilbaabu. Est-ce que eɗen yiya ɗum ka sosoɓe ɓen? Est-ce que eɗen nana ɗum ka maninkaɓe ɓen? Kono albalawji ɗi fof kadi koye hoore men woni artude ka. Ko woni waɗi ɗo ko fof albalawji ɗi fof koye hoore men ɗo woni artude. Kono wasi enen ɗo ɗen foti jogondirde mo bee ka woni ɗon eto fii go taw fii leñol ngol, fii leydi ndin, fii diina kan. Mo bee ka woni ɗon. Mo bee ka woni ɗon yo eto hara ko fii fof wonani. Ko ɗum wasi hara ɗen toro sukaaɓe men ɓen ɓe fof. Ɓe annduɗen ɗo ɓen haray yo ɓe, wota ɓe ko satti wo ko satti. Wota ɓe memu jiwɓe ɓorniiɓe jilbaab ɓen few. Yandi en toriiɓe ɗum sabu Allah yo ɓe wonu aynano en ɓe ɓe. Wano ɓe woniri aynirande en piiji goɗɗi goo. Hiɓe wakkili, hiɓe aynande en piiji goɗɗi goo, hiɓe defandude en e nokkeeli goo. Ka tawata, yani enen mokobaaɓe en wawata wadde ɗum. Se neɗɗo ko waɗi ko moƴƴere nde be nde wowle. A anndi, ɓe wolno ɗo, ay, ɓe fuɗɗike yande e joomiraaɓe jawle ɗen ɗo kadi bonna. Sukaaɓe ɓe ɗum manno ɓe ni si ɗum fillitike hannde kadi men waɗay huunde kaari. Donc, piiji goɗɗi goo, goɗɗum goo ko ɗum accini. Donc, haray ɗen tori enen fof mo bee yo, no mi siforono kala ko en ko hoggo. Mo bee yo sakkortele ka wontiri ɗon. E, amma landal ngal ɗo wonde ko honno woni ñaawoore mo acciti, mo forsugol sonnaajo muɗum fii waɗgol hijab. Si tawi o forsi mo jaɓaali rek, ko non ñaawoore muɗum. No haani sonnaajo on, hara o accaali haa o forsa so waɗi. Tawa on tigi, ta sonnaajo on waɗir jilbaab on forcé. Kulol moodi makko. No woodi sonnaaɓe goo ɓe waɗir jilbaab, e, mi sikka haray baraaji no woodi e muɗum. Parce que ko sabu, ko moodi maɓɓe woni waɗan jilbaab. Si ɓe yahi haa ɓe tawi moodi maɓɓe alaa ɗon, annduɗo moodi maɓɓe alaa ɗon, ɓe itta. No woodi woɓɓe goo wawɓe non, wonaa ɗuuɗuɓe en tañini, inchallah, wonaa ɗuuɗuɓe. En tañini ɓen non kadi ɓe waylay, ɓe wattira sabu Allah. No foti neɗɗo on sa waɗde dewal, ɓay ɗum ɗo ko dewal ni. Ngal on tigi jorti heɓugol baraaji e muɗum ñande darngal. Waɗira sabu Allah yoɓoowo on. Moodi ma yoɓoytaama coggu ko waɗɗa jilbaabu ko. Min haali ka aduna ɗo de o okkortaama, yani o welnantaama maafe o ma o soodantaama conci ɗum aniɗi ma goɗɗum goo. Kono yawmal qiyama o mara to njoddi ko o yoɓe fii ko waɗɗa jilbaabu kon ka. Idan waɗir sabu o yoɓoyteeɗo to. Yoɓoyoowo on ton. Donc haray gorko on yo o rerɗin ɓeyngu makko, yo ɓeyngu makko waɗi jilbaabu. Yo waajo mo, yo yeenu mo, yo multu mo, yo mowlu mo, yo toro mo haa o waɗa jilbaabu. E annuye makko. Si tawi noon to ronkoyke, aray noon ka ŋaɗingol. Si tawi o buumi ɓanndu luttundu ndun haa heddike yeeso ngon, mais nami wota o accutu mo fii ɗum ɗon. Yo eto ko hewtini mo ɗon kon feƴƴinay mo. Yo jokku haa o timmina. Kono noon so jaɓaali suuɗude ɓanndu makko ndun, o ñeeñini, o rewete ɗen fof o jaɓaali, on ɗon haray ko haana ko acciteede. Sabu na ko wonɗo yeddude Allah fes, ɓay si o juuliri noon, julde nden jaɓataake. Ka o yalti ko wonɗo wona ɗo e huɗeede. Ɗon noon neɗɗo wondugol e mo Allah e Nelaaɗo woni e huɗude, ta on tigi no woni e bimbi e kikir, ko on ma e defande, ko on ma e uppande, ko on ma waɗande piiji ɗi fof, haray no hulɓinani ma an e makko, ta on fof on yoolo.